derɗiraɓe worɓe e rewɓe, on yettama hande bo ɓe wargo nder jawleru kadi jawleru min on imotep hande bo weeti welni taw ɗum waɗa mbayrari amin mbayra mi sulma kadi ami sulma ɓawde toon kadi en fuɗɗa waɗugo noyde ɓe mbaɗa en waɗa vidéo en hannde bo en jewta man en itta dullaje walla no ɓe wiyata ɗum ɗo sollaje na ko sollaje kam goɗɗo yejjiti fulfulde kanjum on jotta ha vidéo ji am ɗo nafami ngam ɗiɗo wallitami yo miɗo waɗa heɓa goɗɗo wolwa fulfulde may o famana no ɓe wiyanno ɗo dullare na walla dullare na ko walla ɗum noon ɓe wiyanno kam yowwa to salteji ɗon to a wurti yaasi ɗo wato may ɗo yeeso ma pat wato may ɗo gandema leddi yeeso ma pat warta leddi to a waɗata kuji a famata bo a numa to a yiwi tan banni heeyi a sema yiwugo tan yeyata kanjum waɗata yo organisme ji feere ɗon peton wato may ɗo bana bactérie on ni banni heɓa ɗo porfita ñama yeeso goɗɗo ɗon si en wata hakkilo on a yiɗore ɗo ko ngam bo yo ɓe mbiyano to a wati hakkilo to a huli organisme wane ɗum so wato may ɗo a vivata longtemps comme a yeɗata ko neeɓi to a mayan law ngam enen pat ɓanndu men pat ɗum organisme on kanjum on a yiyata yimɓeji feere to yaha Afrique to yahan Afrique ɗo se ɓe hosa vaccine ngam yo ɓe a yi yimɓeji nokkuje dayɗe ɗo yimɓeji ɗo yeɗata nder nokkuje on isolé wato ma nokkuje pat ɓe habdi ɓe timmini organisme ji je foti mbara goɗɗo fuu ko walla je foti sembiɗina goɗɗo warti bana no yimɓe ɗo yeɗata nder no wiyata nder kolbaji warti bana to a waɗi voyage on a yeeya planète feere je na yimɓe joɗata to toon kanjum to yimɓe ji yahan bana nder lesɗe ji afrique ɓale en ɗo se ɓe hosa a tawa goɗɗo yaha to sufu fuɗi moɗi memi mo ni malari nangi mo ni o maayi ngam yo wala immunité ma e nder ɓanndu pali ɓe mbiyata ɗo ha afrique bo a yi yimɓeji wowi suufi nini ɗo kanjum may ɗo ɓe ƴonta vaccine passif wato ma ɗo suufi ɗo hosata bactérie je ma suufi gaddinta goɗɗo pali je nangata men daga en ɓikkon ɗo ɗum no wiyata ɗum vaccine feere on vaccine on wato a ñawa seɗɗa to a ñawi ɗo immune système maɗa développa kujeji feere développa kuje ɓe wiyata antibody ɗo wato ma ɗo généraux en on wato généraux en on défendata ma to irim organisme je e nangima je waɗi pali nangima ɗo ka metata nangama kanjum ɓe wiyata vaccine no hande ne goɗɗo mawni kadi miɗo apprécier kala yaake nde pali nanguino yaake miɗon no nder wuro meɗen fu pali nanguino fu ɗowna jotta goɗɗo to a mawni ɗo yimɓe ɗo apprécier ɗum ngam jotta yimɓeji bana nasara en to yahanato toon ɓe pali meeɗa nangugo ɗum ɗo se heɓa vaccine artificiel to banni on ɗo kam kanjum on kadi mi wi hande bo mi lora mi heɗita vidéo el goɗɗo meɗen noyde mako ɗo fodde mi fuɗɗa toon ma kadi minen herɗo ni nder lesdi amérique on yi vidéo el feere mi waɗino nder mota miɗon no wanca mi wimon yo ɓe yiide ɓe nanga Donald Trump to hande kam ɓe tawi juge feete ko walla hiitowo feere ha wakkere Manhattan nder New York ni hande ɓe tawi mo ɓe wi ɓe waɗi mo indicted comme ɓe tawi mo coupable kadi nima ka holli kadi Trump kam ɗo be nder asawere ko ñala tati garoje ɗo ɓe yahan ɓe semtina mo seɗɗa to ɗo on ɗo sala nder leddi amen sayam fuɗɗi sotugo ɗo may kadi ɗo sala nder duniyaru meɗen ɗume feere fayde sala mo andi kadi to ɗo kam gotel on koɗo sala nder lesdi meɗen to hande banda miɗon wiya kadi mi wi hande kadi goɗɗo profita
ande kam na no wiyata ɗo ande kuugal goɗɗo wala yahay kuugal ko profite tan heɓa yo en waɗa en nana modibbojo feere mi fuɗɗino nanugo mo yande ɗo be moɗon and mi yettino ha nder mintiji feere mi wi en fota en timmina vidéo ma ɗo mi wi yo kadi sey to meeti sey yande feere ta en meeta en continue vidéo ma ɗo sey to meeti lor ko ta en continue ɗo vidéo ma ɗo to vidéo ma ko waɗi ma ɗo ɗum kujeji on wato ma ɗo oɗo larta ngam mi wino mon daga ha ko fuɗɗano mi wino mon kala dinaji ibrahim koji fuu wato ma ɗo ɗum kujeji ha nder Égypte on ɓe waɗi ɓe tongoy law ɓe horoy nder maɓɓe ɓe horoy nder lesɗe maɓɓe ɓe wartiri ɓe tongi ɗum ɓe sandi kujeji feere ɓe ɓeddi kujeji feere ɓe ɓeddi kujeji feere nder ko ɓe tongama ɓe wartiri ɗum heɓa ɗum warta ɗum nandita ɗum kamɓe ɗum nanditana ɓe heɓa ɗum hollayo ɗum ha her maɓɓe ɗum ummoy mi wi mon modibbojo ɗo bo kanko bo yo oɗo o kanko goɗɗo on waɗo lincito waɗo recherche ji nde o recherche ji mako may ɗo yalɓimo ha nder lesdi Égypte ji ha nder lesdi Misra to ha to may ɗo kadi o yiya o holla en kanko o yiɗi o holla vidéo mako ngel o waɗani ngel her hujjaji on ɗi darata dow derɗiraɓe mago tokkuɓe dina masihinko ha to o waɗoy vidéo may ɗo kadi oɗo holla ɓe photoji yo ko hollata yo ha toye ayaji gonɗe nder nder deftere maɓɓe wiyetende Injil ha toye ayaji may ɗe kosama oɗo holla ɓe to nde mi lorti miɗo laara vidéo mi tawi vidéo may juuti min kam mi diwa partie feere kam ngam yo partie may ɗo laaranayi amin laaranan en kam ma to laaranayi en boɗɗum miɗo hosa partie ji on je foti yo ɗo mari sila koma ɗo jokki ɗo mari sila be ko ma walla ɗo jokki ɗo mari hunde ko ɗo connecti ɗum be enen koma walla ɗo tokki ɗum to hunde may to nde memi masin kore nde meman fuu dina ka enen julɓe en jogui wiyete ka islam to hannde ham yiɗi kadi en continue dow bolle mako may ɗo. Okay, I don't have time to read these passages. You can read them for yourself. All right? But Daniel, the 5th chapter, verses 25 to 27, we read where there's the handwriting on the wall given to the Pharaoh. And in that handwriting is the word tekel, which means you are weighed in the balances and found wanting. All right? Nebuchadnezzar, this is what they said about Nebuchadnezzar. Where did they get that from? They got it from right here. Okay? The handwriting on the wall. What wall? This wall. Right here in the Valley of the Kings. o aya refere on wato ɗon ha nder deftere maɓɓe may on o hoosi ayaji nder deftere Injila ma on ɗon wiya woodi aya refere ɗo wiya woodi bindaɗum dow mahol to kanjum ma oɗo holla ɓe ha toye ɓe hoosi bindaɗum dow mahol ma ɗo ha toye ɓe heeɓi ɓe hoosi ɗum on oɗo holla ɓe photo may ɗo bindaɗum be kujeji feere ɗon to a ƴamino ɓe ha nder defteji Injila may ɓe fassarna himɓeji modiɓe maɓɓe fuu bana no modiɓe men gaɗata ɓe annda ɓe wala no ɓe fassana ɗum laɗɗum tal kanjum on oɗo holla ɓe her to on ko waɗi ha toye kujeji man woni nda mahol ngol may ngol ɓe wolwanta may ɓe wima ɗum ha nder Misra on ɓe hoosi en laarale mahol may ɗo bindaɗi dow mahol may. That's the writing on the wall. And they put it in the Bible. Understand? o wi ɓe ngati ɗum ɗo on je hunde ɗo ayare wiyore bindaɗi dow mahol may nda ɓe hoosi ɗum nda ɗum bo nda ɗum ha nder kujeji Firawna en on ha nder kujeji himɓeji je wiyata Firawna en ɗo har toon ɓe hoosi ɗum ɓe ngati nder Bible. Please understand. See where they stole their ideas from. oɗo ƴama derke'en mako yo useni fameɗo ɗo koɗo doggara laare ha toyon ɓe hoosi hunde ɗo ɓe wujjoy kujeji maɓɓe laare ha to ɓe wujjoy kujeji maɓɓe bindaɗi dow mahol nda mahol may nda o holli mon mahol nda ngol ha nder kujeji ɗum ha nder Égypte ha nder ginale Firawna en kanko oɗo yiccaɓe kadi wato nda no ni kadi ayari on bara ayaji ɗon ni wagani nder Qur'an ɗe ɗo sappana hunde feere ko julɓe may ma anda ko waɗi yo to a ƴami fasiroɓe julɓe may ma a tawa wato ɓe wiyama ihtalafal wato fasiroɓe luuri ko walla kujeji wiyata bani ɗo ko waɗi ayaji may wiyata paɗi himɓe luuri doto toon ɗo ngam yo hunde may ɗo yo
hunde may ɗo yimɓeji fuu andanande himɓeji ɓe her deftere her deftere qur'ana ma wari fuu andana kujeji may komi nufi ɗum majum bo himɓeji wonɓe ha nder lesdi arabe en fuu ɗum na ɗum culture maɓɓe to kanjum on a yiyata ayaji ɗon ni wagare yi a tawa oɗo fassoro o wi'e ni oɗo wi'i ni koma walla ɓe wiyama yo bana no Allah ɓuuri andugo be ko nufi be muɗum noy Allah ɓurirta andugo be ko nufi do muɗum o windi bo deftere bo ɗo o kayre ɗon nde wolwinowo ɓiɓɓe himɓeji duniyaru o windi bo o wi o kayre deftere ma ɗo nde lamde tal ginnaɗo be jaam hakkilo fuu faman ko nde wiyata gonɗo nder ladde gonɗo nder wuro fuu faman ko nde wiyata law o lorta tan on tawa woodi ayaji goɗɗe feere walla hunde wonde feere ha nder qur'ana may wiyamon yo ɗo kam Allah ɓuuri andugo be ko nufi be muɗum to ɗo may fu ɗo holla mon yo hunde may ɗo wonay nder hunde may ɗo ɗum kujeji on yimɓeji on ay bana yimɓeji julɓe banno mi wi noon julɓe hoosi je israilin ko en kujeji nder israilin koji en ɓawo toon bo yo ɓe hoosi kujeji himɓeji kujeji asirin ko en ayi lesɗeji woni hato toon ɓawo toon kadi ɓe to a tawa kanjum on ko ha bindi arabia ɗo ayina ɗum karfeji arabia ɗum karfeji ma ɓurna fu ɗum karfeji on ɗe hoosama ha nder lesde karfeji asirin ko en on ɓe hoosiri ɗum bindi asirin ko en on ɓe hoosiri ɓe wartiri ɗum arabia bindi asirin ko en be kujeji iranen en persian kanjum ɓe wartiri ɗum ara kanjum on a yiyata yo ayi kamɓe yaake annabijo mouhammad wangino ɗo kamɓe ɓe wala araɓen ɓe wala hunde ɗo ɓeɗo jooɗi bana enen fulɓe jotta to enen fulɓe jotta na yiyen jotta on en ɗafta bindi ɗiyeji on ɗe en hoosata to nder meɗen nder windoɓe meɗen ɓeɗo hoosana en woɓɓe feere ɗo wiya en hoosa latin bindiji nasara noon en ɗo waylita ɗi en ɗo wara heɓa ɗi joggata heɓa ɗi expressa ko en wiɗi wiigo heɓa ɗi wona bindi meɗen ɗo en hoosa latin karfeji latin ɗafta ni kanjum on en ɗo jangira to yaake mouhammad men wangino ɗo yaake men bo araben bo kamɓe bo ɓe wonino ɓeɗo jooɗi bana no en jooɗi hannde yimɓeji kombi maɓɓe on kujeji assyrien en ɗo kamɓe ɗo jooɗi bana latin famana assyrien en ɗo jooɗi bana latin foti bana yahude en bo ɗo jooɗi kamɓe on yo yimɓeji yo no ɓe wiyata ɗo intellectuel en kujeji may ɗo jooɗi bana amérique ɓe ɗo jooɗi bana modiɓe anduɓe kujeji duniyaru on yahude en wonno yaaki men to kanjum yo wato may ɗo kujeji may fuu bana komi yiɗi wigo kam kujeji may fuu ɗum hunde on ɗum kujeji on ko saɗi nder yimɓeji feere nder culture ji yimɓeji feere kanjum on yo a tawata fasiroɓe fuu kalimaji ɗon ni wagari ha nder deftere qur'ana ɗo fasiroɓe pat anda ko wiyata fasiro o ma wiya ni fasiro o ma wiya ni ɓawoɓe pat ɓe anda ko wiyata komoji fu waddani ni ɓe anda ko waɗi ngam kalimaji may ɗo asli haala may ɗo kalimaji may ɗo na ɗum kalimaji arabji ɗum kalimaji on leƴƴi gonɗi ha nder ha kombi maɓɓe bana assyrien en kanjum on ɓe heftata ko wiyata ɗo to yaake feere bo ko waɗi ɓe mbiyata yo Allah ɓuuri andugo ko nufi be kujeji may ɗo ɗum tongugo deftere ma on lay ha nder tongugo deftere maɓɓe may on ɓe gaɗi lahan to ɗo ha hefta origine lahan ma ɗo si a wota ha toyin asli tongaɗi maɓɓe asli kujeji ɗi ɓe tongi banni on a heftata mana muɗum kanjum on a yiyata ɓe wiyama Allah ɓuuri andugo man jotta o en tawan fuɗɗike ayaji ɗon ni suraji ɗon ni wagare nder Qur'an ɗo fuɗɗira alif lam mim ɓe wima alif lam mim ɗo si a tawa ko mojo fu wiyama yo kanko ka o anda ko Allah ɓuuri andugo ko ɓe nufata banni to a tawi yo alif lam mim may ɗo to en laari ɗo ɗum ha tongugo on wato en andi yo to e ɗon winda ha dow alluha ɗo tongugo on ha tongugo defte may ɗo on ɓe tongi ɗe yaaki may ɗo wala masa ɗo famana yaaki may ɗo bindi masatake noni yaaki may yimɓeji ɗo numa tan yaaki maji kujeji irin toɓɓe en ɗo fu kujeji may développaka to goɗɗo waɗi ere ha toɓɓugo o waɗi yo erreur o yejjiti toɓɓugo hunde ɗo to nde wari ɗo anda ɗum alif na ban jotta to en wiyo be kalimol be ɗo a laari a waɗa a diida ni bewol ɗo to be may ɗo ko sendirta ngol be nunu ɗo ngam toɓɓere to a toɓɓi dow ɗum nunu to a toɓɓi les ɗum be to a toɓɓi les ɗiɗi ɗum ya to a toɓɓi dow ɗiɗi ɗum te to yaake ɓe ɗon tonga yaakeji kujeji yo en warta révision ji kujeji ɗon ɓe waɗata no editing ɗo
to tongoɓe may tongi banni ɓe ɗo gejjita ha waɗugo lahe ha nder tongugo may ɗo kanjum on waɗata kujeji feere ɗo sañji ha nder qur'ana may to sañji ɗo yimɓeji heftata yimɓeji wiyama ɓe annda ɗume on ko nufama ɓe ɗo ɗum to a tawan banni to banni may bo a tawan bana sini to a toɓɓi ɗum sini na ko walla ɗum sini ɗum sini toɓɓaɗe na ko walla na ɗum sini toɓɓaɗe ko walla sadi a tawa ɓe dadi wenini ɗo ko walla a tawa ɓe za a tawa to ɗum toɓɓere on ko walla ma to a yehi a tawa ɗume feere fahen a tawan bana jotta ha balol ha to a toɓɓi les ɗum jim to a toɓɓi dow ɗum ha to a toɓɓini to ɗo ɗo may pat ereji ha tongugo ɗo ɗon no waɗa yimɓeji je tongi ɓaawo yimɓeji je tongiti kujeji ɓe wujji may ɗo tongiti heɓa ɓe wata nder defte maɓɓe defte dinaji may ɗo ha to may erreur woni to nde erreur woni to ton ɗo kanjum on yo waɗata yo araɓen may ɓe heftata ko ɓe wiyata ɓe heftata ko ɓe wiyama jawmirawo ɓuuri andugo ko nufama ɓe ɗo may to alif lam mim ɗo kanjum may fu yo ɗum tongaɗi nder defteji yo asirinko en hato to sina to a lorti ha defte ɗo ɓe tongiyata to ma heftata ko ɓe wiyata ko nufama ɓe ɗo may to kujeji ɗon ni wagare to oɗo bo ɗo holla ɓe kadi yo nda ha nder deftere ayare feere ɗon ha nder injila nder wiya o bindaɗi dow mahol to ɓe pat maɓɓe annda ɗum ha to en bindaɗi dow mahol ma woni ɗo kanjum on jotta kam oɗo holla ɓe yo ha to bindaɗi dow mahol may ɗo ha to ɗi kosama o wima ɗi hosama nda ha o holli ɓe nda ha to ɗi hosama may o holli ɓe bo nda mahol may o holli ɓe bo kujeji ɗo en continue fa en nana ko wiyata. Understand this is so important for your growth and development, more importantly for our oncoming generations. oɗo yecca ɓe ko waɗi on oɗo yecca oɗo wiya oɗo holla ɓe kujeji banni ɗo wi gam yo ɗo ɗo may ɗo nafan yo ha hunde ɗo you know e nafan ɓiɓɓe waroɓe ɓiɓɓe meɗen waroɓe génération warowa e nafan bo an enen bo nafan en waɓe en fama ɗum ɗo dogga nder duniya may ɗo. Here we have of course you see the person standing before the judgment throne of Asar, or the judgment seat of God. And notice what color God is here. So ɗo on o wima ɗo holla ma o nda goɗɗo feere ɗo dari ha yeeso yo kiita dow ɗo holla yo himɓeji je en wiyata goɗɗo en tammi darugo yeeso Allah ɗo na enen fof en ɗo wiya banina nda ha ɓe hoosi ɗum laari nda Allah may ɗo je ɓeɗo yahude en ɓe arabe en ɓeɗo machine ko en wiyata Allah ɗo nda Allah may ɗo nda ha to ɓe hoosi mo to na ɓe wiyatama jawmirawo ɗon dow korwal mako jotta a tawa ha nder alal arrahman walla alal arshis tawa donc ɓe wiyama jawmirawo ɗon dow korwal mako oɗo ɓosake dow korwal mako so jotta ha nder fasiroɓe nder julɓe ma ɓe wima o jotta ɓe yiɗi ɓe sañja kujeji ma ɓe yiɗi heɓa ɓe dogga kujeji gam ɓe andi pat nangan ɓe so jotta ɓe yiɗi ɓe dogga ɓe wiyama o ka jawmirawo ka sifatake korwal mako may ɗo ngal landandaki ɓe korwal to an tawi to a sasa ha to ɓe heeɓi kalima may ɗo nda ɗum ha ɗo ni ha nder genale ha nder cuuɗiji firawna en nda oɗo may ɗo na on laarina nda arrahman may ɗo amma ha to ha égyptien en ɗo ha nder dinaji égyptien en ɗo kanko may ɓeɗo jona mo cha to nda ɗo on je ɓe wiyatama a tammi dargo yeeso jawma ɗo nda yi cha may nda oɗo jooɗi dow alal arshis dow leeso mako go oɗo jooɗi je julɓe wiyata go alal arshis tawa nda mo oɗo ɓositi dow nder mako nda neɗɗo bo feere bo wari je en wiyata a tammi darugo yeeso jawma ɗo nda mo o wari haɗo ni jotta ka nda jawmirawo laaru bo kanko bo ko oɗo waggina ma ɗo heɓa o hollitan yo kujeji may fu ɗum ɓale non waɗi ɗo wima laaru couleur jawmirawo may to nani jotta irin fala irin salafinko en modiɓe sunna je salafinko en wahabinko en ɗo fu ɓe yiɗi yo heɓa ɓe lorta fayin ɓe sanja yo kala ko famam pat andi qur'an kaɗo wiyama yo alal arsis tawa donc jawmirawo ɗo jooɗi dow leeso mako amma jotta ɓe yiɗi ɓe sañja ɓe wiyama ka jawmirawo laysa ka misli shay kanko o nandatake o nanda hunde fu wala hunde fu nandatamo dow leeso mako ɗo nandatako ɓe ɗumen amma to jiɗi en fama yo origine haala may ɗum ha to ɓe hoosi haala may ɗum nda ɗum ha ɗum nda photo ma yimɓeji may pat ɗo gaɗi nda ɗum ɓe penti ayi égyptien en kamɓe koɓe gaɗata pat kujeji maɓɓe fu e bindi maɓɓe ɗo bindi maɓɓe ɗo ɓeɗo waɗaɗi yo physiquement ɓeɗo pentaɗi dow mahi maɓɓe to nda ɗum ha ɗon arrahmanu alal arsis tawa ka nda ayare may on ɗo ni ɗo amma kanko o wari min miɗo holla mon ha to ɓe hoosi ha to julɓe bo hoosi jawmirawo oɗo jooɗi dow leeso mako ɗo oɗo ɓosake dow leeso mako nda farawna may on laari farawna may bo ɗum ɓalejo
nda be sawru mako nda be hundero mako nda leeso mako bo nda himɓeji bo je wari himɓeji je warta dara yeeso mako. Depiction. And by the way, y'all, this is the original paint. It's still there. Oɗo holla ɓe oɗo there in Kemet. peinture ɗo Right? And to the right. peinture ɗo wima ɗo may ɗum peinture je original je daga Firauna en ma na hundere on hesre oɗo holla. You see the stairway ascending. There are 9 steps, 9 levels of existence. Why 9? Because 9 is the highest number you can go. All right? Understand this, man. But to o wima nda alari nda Arrahman goɗo joɗi dow leeso mako e nda wa'oɓe bo nda himɓeji bo ɗo ayi nda escalier feere stairways nda escalier feere bo escalier mai koɗo mari a wa'itan yonde jeenayi donc ha ɗo ni a wa'ita wa'utugo dow jeenayi ɗo ha yotta ha Arrahman ka yi oɗo joɗi ha dow dule na jotta ɗo on famnatan yo sura ɗo nga ɗo fassarna yo kujeji ɗuɗɗum ha nder defte meɗen photo ɗo fassarna kujeji ɗuɗɗum ha defte meɗen nda jawmirawo ɗo joɗi dow korwal muɗum nda goɗɗo waɗi ata toon nda himɓe bo ɗo wa'ita ha jawmirawo heɓa yaha yotta ha jawmirawo woni go ɗo wa'ita duule an kam min tan mi wolgo ɗo man. Succeed through 9 levels of existence or climbing Jacob's ladder, and that's where the song comes. Every round goes higher and higher. Okay, we are climbing Jacob's ladder. This is where they got the idea from. Understand this, y'all. To o wi ɗo nda to ɗo ko fotowol ɗo ngol fassarna en kujeji ni wagare ngel fassarna en kujeji ni wagare ko ɗo dogga en wala mo meɗi fassarnugel permis haala kam mi holli mon nda ɓe wimo julɓe ɗo wiya mon Arrahman wala asis tawa amma jotta yo julɓe salafinkoen ɗo wiyama o ɓe yiɗi haɓe sanja o joɗata jawmirawo to a wima oɗo joɗi ɗo ɓe wiyama kayiɗo haala may ɗo yo ɓe wiyama ɗum balanga oɗo haala may ɗo na banni gasdu mako ko o wolwini en be bolle ɗe en nanirta en famirta donc kañum ɓe yiɗi ko amma on origine haala may ɗo ha to ɓe hoosi ɗum ɗo ngam semmi ɓe wimon yo ngam ko miɗon yeccamo daga faɓɓi yahuda en ɗo tongi yahuda en on kamɓe on yahuda en on yaha ha nder lesɗe égyptien en kamɓe yahi tongi kujeji égyptien en ɓawo to toon arabe en waɗi tongi ha maɓɓe arabe en donc yahuda en ɗo ɓe tongi haji égyptien en ɓe sanji ɓe wati kujeji sifaji yo ɗi hollata ɗum yahuda en tariha may ɗum yahuda to arabe en bo nde wari tongiti ha yahuda en kamɓe bo ɓe gati sifaji ko hollata yota hunde koɗo dogga may ɗo to arabe to ha ɗo nda Arrahmanu may nda moɗo joɗi dow korwal mako dow leeso mako nda goɗɗo ɗo waga nda ɗo Jacob's ladder ɗo c'est-à-dire Jacob's ladder ɗo Yakub hundero ba'itiral Yakub donc bana escalier ji on andi hundero ba'itirki Yakuba ɗo annabi Yakuba ɗo kanjum on woni asas ko julɓe wiyata o Isra kanjum waɗi Muhammad yehi Isra wa Miraj kanjum wiyata Isra wa Miraj noyi on ka wari bo ha to on to ha mi hollamo ha to on asas ba'itiral Yakuba nda asas ba'itiral Yakuba nda sha nda ɗo égyptien en ƴonatano mo wona ɗum Arrahman kamɓe yo ɗum sha on amma nde nasti ha nder lesɗeji yahudinkoen ɓe sanji inde sha may ɓe warti ɗum Allah yahuda en nde nasti ha nder arabe en bo ɓe sanji ɗum ɓe warti ɗum Arrahman nda ba'itiral nda hunde ɗo escalier may bo nda ɗum bo jeenayi ɗo penti a wa'ita duule ɗo asamanji hunde ɗo ha wa'ita duule ɗo ha jeena aya yotta a sala kujeji ɗo kamɓe no ɓe wiyata ɗo ha nder Firawna en kamɓe ɓe wiya yo a wa'ita a sala beɗi jeenayi law a yotta yo ha bal Arrahman may ɗo Arrahman ala asis tawa donc beɗi jeenayi donc ɗum wato tugge banni ha yotta to ton ɗo escalier ji ha yotta ha sala ha yotta ha bal Arrahman may ha jawmirawo woni to ha to noyi a ide ɗo nami yeccimo yo nde yahuda en ɓurti ha nder Égypte kamɓe tongo e kujeji go pat moji on premier goɗɗo waɗugo yo wujjugo ɗo may ɗo mo goɗɗo arandejo mo wujji kujeji je Firawna en ɗo mo ɓe arti wangugo ɗum ɗo kanjum on o wati nder deftere Injila ɗo hammare on Muhammad annabijo Muhammad bo hoosi ɗum Yakub kanko ndayi nde daga Israélin koye daga ɓe warto daga ɓe waɗi voyage ɓe yahino ha nder lesde Égypte ɓe Moussa ɓe yahino ha nder lesde Égypte ɓe tongi kujeji ɗuɗɗum ha nder lesde Égypte ɓe warti ha nder leƴƴi maɓɓe yahudinkoji ɗin goni ha nder lesdi Israila ɓe garto ɓe andeji kese bana nde Ibrahima yahino ha nder nubiyonɗo ɗo nder Égypte kañum bo wartoyno be dina wahidoha wino babiraɓe mum kañum kam ɓe sakkina kujeji ɗi ɓe gaɗa to banni nde yahuda en bo yahino ha nder lesɗe égyptien en ɓe garto be dinaji kesa
yande feere yakuba ɗo waali yande feere yakuba yahi ɗo waali o waali ha nokkure feere do o waali banni o wati o joɗɗini hoore maako oɗo ɗaani kadi o yiɗi o ɗaana banni woodi no wiyata ɗo tuggere woodi hayre feere ɗo jooɗi no woodi hayre feere ɗon no woni ha totton ɗo jooɗi woni ha kombi maako so o wallini hoore maako dow hayre goo rok ɓe jonata ɗum ɗo sey o ɗaanoy nde o ɗaanoy nde yakuba go annabi yakubji wiyata mon annabi yakuba baba yusuf ɗo nde o ɗaanoy ha dow ha bal o wallini hoore maako go nde o ɗaanoy dow hayre goo sey o hoyɗo yo o waɗɗitinama jawmirawo wari o hoyɗo yo jawmirawo wari kanko malaika be malaika en ɓe waɗɗitino ɓe malaika en koosimo ɓe waɗɗitinmo duule asamanji jeenayi ɓe ha ɓe yettinmo ha dow jawmirawo ɓe yettinmo o yiiɗi ɓe jawmirawo wimo yo yakub anɗo ɗo ni min sufti ɓiɓɓe moɗon ɓiɓɓe israilinko en min sufti ɓiɓɓe israilinko en nda ɗum ha ɗo ni ɗo nda hayre may ɗo the rock jacob rested his head on and dreamed donc o hoyɗoy on o hoyɗoy yakuba ɗo waali o wiyo oɗo waali ha nder ha nokkure wonde oɗo wati o waɗi hayre feere bo bana ɗum piilo maako o wallino hoore maako o ɗaanoy nde o ɗaanoy may ɗo o hoyɗo yo jawmi o hoyɗo yo ɓe ɗo mbaɗitinamo asama ɓe waɗɗitinmo asama asamaji jeenayi ɓe yettinmo o yiidi ɓe jawmirawo wimo yo kanko may ɓe leñol maako leñol bani israilin kono kamɓe woni suftama ɓe barkiɗinama e to kamɓe may bo ɓe suftama ɓe barkiɗinama kamɓe may woni tammi hande tuggo leƴƴi luttuɗi nder duniyaru fuu ngam leñol maɓɓe on suftangol o yiidi ɓe malaika en to hayre nde o waali ha muɗum ɗo hayre ha nokkure nde o waali ɗo nokkure nde o waali be hayre nde o waali ɗo kayre may ɗo on woni yo asas kujeji wonde ɗo kujeji islama be yahudinko ha fuu to hayre may ɗo on bis hande ɓe wiyata yo to a andi yo nokkure nde o waɗi may ɗo kayre may on nde warti yo nokkure on yo dinaji ibrahimikoji fuu hatoton asas hatoton yo centre maji fuu komi yiɗi wigo ɗo nokkure nde o waɗi may ɗo nokkure nde o waali o hoyɗi hatoto may ɗo nde warti temple may ɗo temple nde warti bana julurde yahuda en to ha nder julurde may ɗo kayre may yahuda en warti ɓe jogiti ɗum bana bana nokkure ɓurde woɗugo ha nder duniya fuu ɓurde barkiɗinago ha nder duniya fuu to nokkure may ɗo hayre nde o waali ɗo to ɗo kayre ma on kayre ma ɓe ƴonata yo ɓubbatu sahra kayre may on yo ndaɗo ɗo kayre on woni jotta to laari yo masjid nokkure may ɗo nokkure je ha bal haala may waɗi ɗo nokkure may fuu ɗo ɓeɗo ƴona ɗum yo masjid al aqsa julurde je ɓe wiyata aqsa woni ha nder palestine je palestine en ɗo haɓa ɗo to ton ɗo to hayre may ɗo bo yo ɓubbatu sahra ɗo ayi sahra ɗo ɓe wiya ɗum hayre ɓubbatu sahra may ɗo to kayre may on yo je yakub go waali no hoyɗi ɗo to ton ɗo to kayre may on a yi ɗum nokkure may ɗo ɗum ɗo warti yo ɗum temple yahude en ha babal may on yahude en pat ɗo jogiti ngam ha to toon oɗo yakuba waali ha to toon waali hoyɗi yo kanko ɓiɓɓe israil ngo suftama ɓaawo to toon yahude en warti wiyo a nokkure may ɗo ma ɓe warti hakke ɓe mawnini ɓe teddini ba jotta julɓe teddini kaaba ɗo ɓe teddini nokkure may ɗo yo ha ɓuri sembe ɓe warti ɓeɗo waɗa yo ɓeɗo kala ɓiwi tariha maɓɓe je saali fuu ɓeɗo waɗa yo ɓe jokkitali be ha nokkure ɗo to jotta nokkure may ɗo nde warti yo ɓe wiyo yahude en ɓaawo nde ɓe windi nokkure may ɗo hata toon on yo ibrahima yiɗuno ha hirsa ɓinguel muɗum hata toon on jawmirawo umri ɓe wi ha nokkure je wiyata masjidil aqsa ɗo yahude en a yi ɗum temple no on temple je bal jullirki yahude en wima o ɓe teddini nokkure may ɓaawo oɗo waɗi koyɗol ɗo ɓaawo yakubo hoyɗi hata toon ɗo hayre je o hoyɗi o waali o hoyɗi ɗo bo hayre ma nde teddinama ha ɓuri sembe to ɓe warti ɗo nokkure may ɗo ɓe wiyo nokkure may ɗo yo ɓe jotta kamɓe warti ɓe ɗo ɗafta hunde pat ɓe connecta be nokkure may yahude en ɗafta ha nder ɓe windiri ɗo pat yo kala hunde mawde wande ha nder duniyaru fu ɓe hawra ɓe habda ɓe connecta nde ɓe waɗa nde yo sila be nokkure ɗo to kanjum on ɓe warti ɓaawo toon ɓe windo ɓe wi ase aslan nokkure ha bal masjid al aqsa dari ɗo ɓe wi ase hata toon on ma yo ibrahima ma umrama no hirsa ishaq ayiyo ha julɓe hoositi tongiri ɗum waɗi lahan ɓe wiyo ɗum ismaila on ɓe wi jawmirawo umri ibrahima hirsa asema amma ha yahude en kam ɗum isaac on ɓe umri jawmirawo umri o hirsa amma arabe en bo wiyo ɗum ismail on to ha nokkure ɓe wi ɗum nokkure may ɗo on yo ha nokkure bal oɗo waali hoyɗi ɗo ha bal ɓe jona ɗum temple ma on ɓe jonata ɗum koma walla on wiya masjid al aqsa julɓe bo jonata ɗum
ɓe wi ha nokkure may ɗo on ibrahima umrama yo hirsa isaka ɓe wi na noon mat sam ɓe wi ha nokkure may ɗo on yo jésus inde ɗo isa bo mbarama ɓe wi nanon ma ɓe darayma ha to toon sam ɓe wi nokkure may ɗo ha to toon on duniya fuɗɗiri fuu nda ɓe kuje ɗo ɓe wi nokkure may ɗo nokkure je o jiyata je ɓe oɗo may waɗi go hato oɗo ɗo nda nder nokkure ma nder kuje ɗo nder nokkure ɓe wiyata masjidil axa ɗo woodi hayre feere hayre may ɗo yahude en ɗo rewande ɓe ɗo wiya on kam hayre may ɗo yo kayre man ɗo laatake o kayre on hayre fuɗɗunde hayre nde duniya fuɗɗi her muɗum the foundation stone in Jewish tradition as never is set in the center of human body so is the land donc nokkure goo kam nde teddinama ha ɓurnama sembe nde warti yo ɓe wima nda hayre ɗo hayre woni ha nder nokkure may ɗo hayre may kayre on woni yo fuɗɗi hatono may on jomirawo tagi duniyaru fuu e hatono may bo mi tammi duniyaru fuu tammi timmugo donc ha masjidil axa on jiyata ɗo je ɓe wiyata julɓe wiyata masjidil axa ɗo ɓe wiyata ɗo masjidil axa ɗo donc en ɗo andi bo yo jotta ka en lorta ha babal oɗo wi jotta kam en lorta bal ha hunde ɗo assez koyɗo jotta kam yahude en kam jotta woodi nder maɓɓe ɗo ɓe yahay nder ledde Égypte kamɓe ɓe numa ɗum gonga on ha toy on oɗo bo fewi ha toy koyɗol maako je yakuba je annabi yakub ɗo ha toy on o wujji koyɗol maako may waɗi plagiarisme na ɓe wiyata ɗo o wujji koyɗo ha to o tongi hunde ɗo maako je kujeji yakuba ma wiɗo fuu ɗum ha nder kujeji firawna noon wa'ugo yo na o laare nda fotowol may ngol ɗo olla nda rahman may ɗo nda wa'ugo yo hunde ɗo nda ɗo on ɓe wiyata escaleji yakubgo nda ɗo may bo wayliti warti yo koyɗol yakuba hoyli yo oɗo wa'itinama ha o yetti haji jawmirawo ɗo ɗum ha nder kujeji firawna noon o hoosi ɗum to ɓaawo nde o hoosi wato may nde ɓe wujji ɗum nder kujeji firawna go kanjum on o yaha waali ɓaawo toon o warti bal o waali o hoydi may ɗo nokkure may warti nde sembiɗinama ha ɓuri sembe ɓaawo toon nokkure may ɗo nde warti kayre may ɗo hayre je o wallini hoore mako je o waɗi woni bana piilo mako ɗo kayre on woni o jotta julɓe ma rewande bana no yahude en rewirta kam julɓe ɓe tongi ha yahude en on ɓe rewande bana no yahude en rewirta nde yahude en kam ɗo jogitir nokkure may ɗo yo ɗum nokkure on ha to toon ɓiɓɓe adama fuu fuɗɗi ha to toon on ɓe jawmirawo umri yakuba ibrahima hirsa ɓinguel muɗum ha to toon on isa mbarama ha to toon an kam kala fondation duniya fuu ha to toon woni ha nokkure may ɗo woni ono famana donc amma to laare jotta kam ɗume on hawri ka be dinaji ɓeɗo yahude ino islama bo en hollete na o laari jotta kam nda fondation kam mi holli mon origine koyɗol yakuba kam ha ɗum nder égypte en laari bo mi wino mon bo yo woodi kujeji ɗo kam timmotiri ɗo kam timmotiri be majum mi wimon jotta kam temple je ɓe jonata temple yahude en balle yakuba waɗi koyɗol ɗo kam temple may ɗo ngel warti on julurde on mawde warti on nokkure on rewirtirtere mapindire to ɓaawo toon an kam yimɓeji annabi daoud on arti waɗugo mahol maako kanko on arti waɗugo mahol may o tuggi ɗum yimɓe ɗon o rewa ɗum ɓe warti ɓe ɗon o rewa ɗum labbiji maɓɓe o rewa kayeji maɓɓe hata toon banniɗo wala suudu dewirtugo wala ba hunde nandude bana suudu dewitirlendu to daouda on waɗi fuɗɗi hunde may ɗo ɓaawo toon ndu pusama yimɓeji feere waɗi pusi ndu ɓaawo toon ɓinguel daoud may woodi goɗɗo feere ɓe wiyata annabi souleymane go lori fen ɓamtiti mahol may ɗo to ɓaawo toon bo yo ha faɓɓi kadi ayyo annabijo mouhammad bano mi wimon yo kanko yo oɗon no nder makka to yahude en kam na on yiɓe ɗo tiiti to ɓe juulan fuu ha to ɓe titata ɗon to ɓe juulan ɗo ɓeɗo tiita ɓeɗo tiita babal nokkure go kamɓe kana yiɓe ɗo mari raison ɓeɗo tiita ngam hata toon yakub hoydi yo kamɓe on shabullahi l mohtar kamɓe on ɓiɓɓe kamɓe on derke nder leñol ngol duniyaru suftagol to kamɓe ka ɓeɗo mari hujja ɓeɗo mari dalila ko ɓe juulirata toon to banno mi wimon islama bo nde wangi ɗum islama ɗum kopi ɓe tongoye kujeji yahude en je waɗi immigration ɗon no ha nder pays ji maɓɓe goo yahude en wondi ɓe maɓɓe goo ɓe islama bo wango ɗo tonga defte maɓɓe na mi wino yo mouhammad ɗon no waɗa compétition kala ko ɓe gaɗi fuu kala ko ɓiɓɓe yahudi koye waɗi fuu kanko waɗa double bana mi holli mon ha nder kuje vidéo am woli dow suumaye nde yahude en suumino jeego kanko ɓe o umri yimɓe makko suuma sappo cappa e tati to yaake islam wangino an kam lebbi 16
ɓaawo wangugo islam ɓe annabijo ma ɗon no nder makka ayi ɓaawo lebbi 16 on annabijo ma waɗi hijira o hooti nder madina. To yaake islama wangino goo islama may ɗo ɗum dina ka wangi ɗo yo ɗum kujeji may kujeji 90% pat ɗum dinaji yo kujeji on yo ɗum ko yahude ɗon no gaɗa on ɓe ɗon gaɗa. Ko waɗi bo Muhammad wi ɓe ɗon gaɗa ko yahude ɗon gaɗa bo o wi ngam dinaji may fuɗi gooti dinaji may fuɗi dinaji gooti kanko o jokkiri hoore maako o wi o kanko waɗi connexion be dina ka o wangeni kesa kanko ɗum o wi o wurtata ko nder dinaji yahudaji waddi amma kanko yo o wari o wo'itina dinaji ɗi woni nder juuɗe yahuda kanjum on waɗi yo to himɓeji jogɓe defte bana yahudinko en wimo yo kala ko aɗum waɗa ɗo pat ɗum yo ɗum kujeji on ɗum min kamin ɗo andi ɗum kujeji aɗa copia nder defte amin o wiya kai ko waɗi miɗo copia nder defte moɗon ngam dinaji may fu ɗum dinaji on yo enen fu en ɓiɓɓe ɗum dinaji on yo ɗum ɓiɓɓe Ibrahima do enen fu en gotel amma ko waɗi yo mi sali dinaji moɗon ɗo ngam dinaji mon on sanji kujeji feere ha nder totton do min mi wari mi timmitina dinaji moɗon hami wo'itina dinaji mama am Ibrahima Hanifa kanjum on waɗi yoro donc o tonga kuje maɓɓe to ɓe wimo an kujeji ko waddi ɗon tongaɗi o wiya kai min kadi Allah may na gotel o wiya Allah moɗon ɗo ɗum Allah kanko may woni Allah men fuu kanjum waɗi miɗo to on foti on laara kujeji feere ko on ɗo gaɗa may min ma miɗo waɗa donc ngam yo Allah men fuu ɗum gotel amma ko waɗi min wari ko waɗi ɓe wawi Allah may yerbiyam ɗo ngam yo onon dinaji moɗon on wonni ɗi dinaji moɗon ɗo ɗi wonnama ayaji feere wonnama kanjum waɗi donc kanjum yoni waɗi yo kanko to ɓe wimo ni o wiyani ni may ɗo to lebbi 15 yaake dina yaake ɗo hijriya donc lebbi 15 hijriya donc ko yahanta duuɓi ɗiɗi yaake islama wangi ɗo Muhammad ɗon no ha nder makka yimɓeji makka ɗo ɓurnayno ɓe kanko oɗon no jooɗi nder makka to yaake lebbi 16 ma yaake nde islama mo wangino ɗo ɓe ɗo tokkiti ko yahuda ma waɗano ɗo julɓe to juulano titata ko ha suudu kaaba je o laarata ɗo suudu kaaba jotta julɓe ɗo tita suudu kaaba ɗo ɗum Muhammad o sanji jotta kam yo o hoosi indépendant exactement bana jotta ha Égypte bana nder o noyi Jamal Abdul Nasir hoosi yo canal de Suez ɓe waɗi ɗum ɓe nationalise ɗum donc indépendant donc min miɗo laara o ko Muhammad waɗi ha toon ha hoosugo sanju kumba ko qibla ɗo ɗum nokkure ndeɗo toye on a titata juula yaake nde Muhammad wari no keso qibla julɓe ɗo ɓe ɗon tiita yo ɓe ɗo waɗa exactement bana no yo yahuda en waɗanno ngam yo o fotani kujeji makko ɓe pat tongaɗe nder yahuda donc julɓe lebbi 16 wanguki islama julɓe titata ko ha kaaba ɓe ɗo tiita yo ha masjidil aqsa ha babal israil koye titano masjidil aqsa je on ɗo wiya ɗo je wiyata yo masjidil aqsa ɗo ɗum temple yahuda en ha bale mamiraɓe yahuda biyeteɗo yo mamirawo yahuda biyeteɗo yakub hoyɗoyno yo anna jawmirawo kamɓe on yahudinko en ɓiɓɓe yahude bani israilinko en kamɓe on yo chabullahi el mohtar to laari to je o wiyo kamɓe on ɓiɓɓe jawɓe kamɓe on ɓiɓɓe israilinko en kamɓe ma woni suftaɓe ɗo mayo Muhammad ma hoosi ɗum wati ɗum nder deftere makko ngaw tongi fof wati o wiyo a tawa nder Qur'an ɗo heyi onon ɓiɓɓe israilinko en numte nemaji ɗi mi nemiri dow moɗon min ma mi sufti mon mi ɓurni mon dow yimɓe feere ɗo may ɗo yo Muhammad tongi to waruki Muhammad may ɗo an ka wanguki manko islama lebbi 16 ka fuu oɗon no yo no ɓe wiyata colonisation dina yahudinka on ɗo no ɓuri mo donc ko juulugo maɓɓe ma juulugo julɓe nde ɓe wangeno julɓe arande nde ɓe wangen ɗo kamɓe ɓeɗo juula yo ɓeɗo tiita habbal yahude ko ɓe gaɗata fu ko yahude en waɗata jotta to ha kuje ɗo ha ɓawo ton mi hollan mon yo noy ɓe waɗata ɗo juulugo suumay na jotta kam mi holli mon suumay ɗum ha nder yahuda en ha nder vidéo am artugal ɗo suumay ɗo ɗum yahuda en waddin ɓe fuu ɓe tongi ha yahuda en mi holli mon bo jotta kam yo juulugo titugo qibla ɗo a ɓe tongi ɗum ha yahuda en ngam yahuda en yo kamɓe nda base maɓɓe yahuda en tongi ha firawna nde ɓe tawi kujeji ɗo ɓawa toon ɓe naali firawna ɓe dogge ɓe warti ɓawa toon ɓe waɗi ɓe formi yo temple maɓɓe temple mount ɗo kanjum temple maɓɓe temple may hata toon temple may ɗo yimɓe ji ɗum no ya waɗa dewitirle hayre je o yiyannugo hayre yande bo miɗon yecca mon yo hayre julɓe dinaji ɗum dinaji on dewoji kujeji kaya to hayre ɗo hayre je mi wiyanno mono hayre je oɗo waali ni waɗi ɗum bana piilo waali ɗo hayre ma on jotta kayre ma on woni ha dow ubba masa ɓe jona ɗum ɓe araɓe jona ɗum ubbatu sahra e sahra ɗo ɗum bana wigo hayre kayre ma on woni yo dhum
dom jo larata masjidil aqsa ɗum nda jotta nda ha hunde ɗo hayre may hato ton waɗi mojo on bo wartirde mojo on wartiri ɗum bani nde on islam jafti temple je israélin ko en ɗo bo yo ɗum yaake khilafa oɗo ɗo on no mi wiyata ɗo da ɗo ni e laran khilafa ɗum khilafa inde ɗo umawi khilafa al umawi kamɓe oni o ɓe waɗi jihad ha ɓe yettoyo ha nokkuje ayi ɓe waɗi ɓe jahadni kala nokkuje goo fuu ha ɓe yettoyno to ɓe jona goɗɗo may ɗo khalifa may ɗo abdoul malik ibnu marwan kanko may ɗo on o wari o yettoyo ha nder to kamɓe ma on jaftoye temple je wonino je yahudinko en goo ɓe gartiri ɗum ɓe converti ɗum wartiro ɗum je julɓe donc jotta kam warti gam nane ma ko waɗi mouhammad yo hoosi indépendant yo tokkata gam ɓe yiɗa ɓe wona less yahuda en gam nane gam lebbi 16 yake o wangiɗi islama fu yo o forçama mouhammad ɓe forci ɗum yo sey tiita yo to ibla julɓe to a juulan ɗo ɓe titata ko yo kaaba ɓe titan yo masjidil aqsa ɓe titan yo hayre dewitirle noyndema maɗo yahudinko en ɓaawo to noon mouhammad may ɗo a tawan bo on tawan ayaji laɓɗe tan ha nder qur'ana ɗo ɗe ɗo wolwa yo noyi on mouhammad may ɗo mi yiɗi jotta kam to en ɗo waɗa kujeji may mi yiɗi yo en lincita ɗum yo tata yimɓe ɓerna sam ha en holla mon yo en laara ɗum en waɗa yo en wata hakkilo meji ha ayaji men ko ɗe wolwata nder qur'an ɗo en laara en waɗa analyse en laara ko waɗi on ayaji ɗo ɗe ɗo wiya ko ɗe wiyata to gam globalement ko ɗo sala kamata toon ɗo yo mouhammad kam yo o libéri arabe noon gam yo dina islama ɗo ka wonano yo ka dina on yo inde ɗo less e dina yahudinko en amma kanko o hoosi indépendant gam lebbi 16 ɗi o arti warugo oɗo tokkiti ko ɓe ɗo gaɗa ɓaawo lebbi 16 may ɗo on tawa nder qur'an o jokkiri o waɗi ni o ɓaawo lebbi 16 o waɗi immigration o immigri o hooti ha madina ɓaawo to toon o hooti a yidi hitande ɗiraɓre on o hooti ha madina nde hooti ha madina go fotti be modiɓe yahudinko ni wagare to ha nder totton to jotta kam ha o waɗa kala ayaji mako fuu yo ɗe o jippini kala kujeji yo ñukki ha nder habal o ñukkata o wurtina ayare qur'an ɗo kala nde o wurtini fuu yo yahude en ɗo haaji yahude en ɗo wiyamo jalamo wiyamo yo ko a wurtini ɗo kam ɗum kujeji nder ayaji mi noon a tongi an famana to jotta kam donc jotta kam o yiɗi o wosa nde o wari banni ɗo jotta kam o yiɗi o dina mako men ka waɗa o habdi ɓe maɓɓe fuu ɓe sali kala ko wurtini fuu ɓe wiya a tongi ha ami noon kala ko a waɗi fuu a wiya a tongi ami noon kanjum yo nde o waɗi ninima ɗo o ɓerni nde o ɓerniyata toon ɗo kadi o wari yo ɓe wiyamo nde ɓeɗo wiyamo bannima ɓe wiyamo nama a tongi ha amin dey ko titugo ko qibla mon ma yo ɗum qibla mon ma ɗum ha nder capital ami noon palestine donc israel ɗo qibla mon ma on ɗo tita masjid nder temple ami noon ha nder ha jérusalem temple ngam yi masjidil aqsa kam wimo ɗum colonisation o warti ɗum julurde na ɗum julurde no ayi daoud e souleymane kamɓe ɗum julurde on nde mo ɓamtinde na ɗum julurde kadi ɗum temple on mo temple bo ɗum souleymane daoud en ɗo fu ɗum yahude noon mo ɓamtino temple may ɗo ɗum daoud be yimɓeji feere wari temple may lore jippi doƴƴi souleymane ɓinguel daoud bo kañum bo warti ɓe ɓamti ɗum on yi daoud souleymane may ɗo fu yo kamɓe may fu ɗum moodi ɓe on yaake may ɗo nana hunde feere on ɗum moodi ɓe yo kamɓe ɗum diina on ɓe hosirta kanjum on wartirta ɓe lamɓe yaake may to kanjum ɓe ɓamti ɗum warti ɗum centre on ɓe war rewugo donde mouhammad yahi ha nder madina yimɓe madina wimo yo an ayaji jo jippini fuu ɓe fewnamo kala ayaji jo jippini fuu ha nder qouran ɗo yahude en wiyamo ɗo a tongi ha nder defte ami noon to hunde may ɗo nawa mouhammad ɓaawo toon nde o haajotira be maɓɓe wiya ɓe onon kam fewnan jawmirawo ni ɓaawo toon yo o ha jippina ayare feere je hollata yo jawmirawo ɓerni do yahude en ɓe ɗo wiya yo onon yimɓeji je fewnata ɓe tammi yankitego ni ɓaawo toon ɓe wiyamo ɓaawo toon nde yahude modiɓe yahude en go wiyamo yo andi ɗo na andi ha to min yiɗiti an dina moɗon na dina ka waddi kesa ɗo dina on aslan onon kam ko ha on juulama ma ɗum si ha leddi yahude en on titata o juula donc wiigo temple juif en ɗo ha mouhammad ɓerni nde mouhammad ɓerni ɗo qouran ɗo sifa ɗum pat nde mouhammad ɓerni goo o wi kanko yo sey jawmirawo o yaha o windo e nder deftere qouran o wiyo yo o winda o wiyo yo jawmirawo kanko ma on ɗo jippina de ayara o jippini ayara o ɗo wiya jawmirawo yi ko a waɗata be yimɓeji ɓe wiyoɓe nini jawmirawo sanjinima ngam jawmirawo ɗo yiya yo ko aɗo yela yo aɗa yela yo ibla mon wartiri ha nder lesdi arabie saoudi ha nder tiiɗi e hunde ɗo jawmirawo jaɓinima haala mai hande kam an ka warti indépendant dow haade toon mouhammad ha o hosa indépendant ma ko ha israélin ko en o sifta titugo qibla maɓɓe qibla masjidil aqsa go ɓaawo julɓe fuɗɗino lebbi 16 ka fu ɓeɗo tiita qibla kam
sende o tarotere be yahuda ɓe hujjotiri ɓe waɗi ni on o yawo wurtini ayaji yo ɗe hokkata yo araɓen indépendant acca ɓe waɗa yo kala julɓe fuu jotta kam ɓawo lebbi 16 julɓe wurti julɓe warti yo ɓe titata ko qibla maɓɓe ɓe titata ko yo Israël Palestine jotta nane jotta tona ko Mouhammad waɗi no ɗo tona indépendant habreji o yahi o waɗoyno be yimɓe ha nder modiɓɓe yahudin koye ha nder Madina ɗo dano ha jotta fuu yimɓe ji yo qibla yimɓeji to a julan ɗo a tita Palestine a tita Israël masjid al aqsa ɗo a titata amma nde o yahata toon nde o ɓerni o yahi o ɓernoyi o wi yo ni ɓawo to nde o tawi yahude en ɗo menasa mo wiya mo anka ayaji ma ɗo ko a wondi e nder ɓuran ɗo fuu a kombi a tombi ha amin nano ma sam an kam ko qibla moɗon ma a tongi ha amin qibla moɗon je on titata ma onon kam jotta julde moɗon ma to on julanɗo ma on ɗo tita bal min titi ha Mouhammad se ɓerni tan yehi wiyo jotta kam o yahi jippini ayare to nda ɗo ko hollata ɗo zalla muslimun nda ɗo ni ɗo mayɗo julɓe zalla no ɗilata ahdil makki yatawajjahuna fi salatihim ila almasjid al asla imtisalan bi amrillahi subhanahu wa ta'ala alladhi amara bi istiqbali wa ja'ala qiblatan lis-salah في تلك الأثناء كان رسول الله يمثل للحكم الإلهي في فؤاد في أمنية كبيرة طالما راودته ويتمثل في التوجه إلى الكعبة بدل من المسجد الأقصى nalari ɗo ɓeɗo yeccamon yo julɓe arande en kamɓe yo ɓeɗon no tita yo yake julɓe je mi yeccin mon lebbi 16 arandeji ɗo kamɓe ɓe titanno yo ha masjidil aqsa amma yo nder ɓernde nulaɗo Allah nder ɓernde nulaɗo Allah kanko oɗo habda yoɓe ɓe sanje nder o forsa jawmirawo donc bana wigo kanko oɗo forsa jawmirawo on ngam ha ɗo ni o wimon yo yimɓe ko waɗi julɓe ɗon no tita masjidil aqsa bo yake islam warno ko imtisalan li amrillahi subhanahu wa ta'ala ɓeɗo tita Allah ɓe tita masjidil aqsa ɗo ko wimon ɗo ngam yo heɓa ɓe tokkitina ko jawmirawo wiɓe jawmirawo on arti wino ɓe yo ɓe tokkita ɓe tita ha bal ɓiɓɓe yahuda en titanno imtisalan li amrillah donc ɗum ɗo umroje jawmirawo subhanahu wa ta'ala amma nder ɓernde amma ko ngam nder ɓernde Mouhammad kam ko ngam yo ɗo mayɗo kanko o wabotiri be Allah fuu ha to no andata kujeji may pat ɗum lawturu tan donc jawmirawo umri mo tita yo kanko no ɓe wi ɗo jawmirawo umri mo tita yo ɓe jawmirawo umri julɓe arande en titano yo masjidil aqsa ɓawo toon fi tilkal asna kana rasul yamtasil lil hukmi l ilahi kanko mayɗo watuma ɗo donc o jaɓi ko jawmirawo ma wi amma nder ɓernde mako kam kanko oɗo yiɗi yo ɓe sanja ɗum jawmirawo sanja ɗum donc kanko wari oɗo sanja plan o yiɗi o sanja plan dalika li anna qiblata abihi bani ibrahima wa huwa awla nnas bihi wa awwalu baytin wudiya linnasi wa li harsi ummati islami bal min gayda min ko waɗi on oɗo wiya kanko wara jotta kam yo donc jotta ka o jangina jawmirawo bana ko en famatata toon kam bana wigo Mouhammad ka yiɗi o jangina jawmirawo wari umri ɓe yo jotta ka kamɓe no ɓeɗo mbiya kadi jawmirawo umri ko waɗi ɓeɗon no tita masjidil aqsa ɗo ngam Mouhammad on ɗo wiya yimɓe ɗo wiya yahuda en banni ko waɗi ɓeɗon no tita masjidil aqsa ɓe julano ɗo ngam yo ɗum umroje jawmirawo amma Mouhammad kanko ɓernde mako ɗo metta ko waɗi ɓernde mako mi yiɗi ko on famata ɗo goto ɗo janga ɗo on fama yo scénario ko ɗo dogga nder totton ɗo ko waɗi ɓernde Mouhammad ɗo metta ɗo ngam komi wino mo ɗo oɗo waɗa yo compétition yahuda en sali jaɓugo kala ayaji ɗe waddi fuu ngam to yahuda en jaɓino ayaji ko waddi no wino kanko mayɗo o ndulaɗo dow jawmirawo no ha hande fuu dano o waɗatano compétition makko mo yahatano yo islam warta indépendant amma nde yahuda en yo famɗintinimo holli yo kala ko o wi pat ɓe wiyamo na ɗum hunde hesre ɗo kanjum on jotta ko oɗo ɗafta indépendant to kanjum on oɗo yecca yo ɓeɗo yecca yimɓe yo ko waɗi no ɓeɗon tiita here ha masjidil aqsa ɗo ngam kamɓe ɓeɗon no yo ɓe jaɓuki ko jawmirawo wiɓe amma o jotta ka Mouhammad kam amma yaaki may fuu Mouhammad ka ɓernde makko ɗo metta yo kanko oɗon no yiɗi yo ɓe tiitano her nder her Kaaba ko waɗi bo jotta ko oɗo famtina bana jawmirawo anda ko waɗi bo oɗo waɗa banni mayɗo yo dalika li annaha qiblatu abihi annabiyu ibrahim wa huwa awla nnas bihi naɗo famana donc ko oɗo jotta ka oɗo yecce bana jotta ka bana wigo jawmirawo anda on o wi yo Mouhammad ɗo wiya yo ko waɗi kanko ha nder ɓernde mako oɗo yiɗi yo jawmirawo sanjina ɓe yo sanje yo qibla ɗo warte daga aqsa warte ɗum kaaba ɗo ngam yo suudu kaaba ɗo ɗo yiya ɗum suudu on yo ɗum suudu on mo arti babiraɓe mako kanko yo babirawo mako annabi ibrahima e kanko bo yo babirawo mako ɗo yo o wi to en rewtan goɗɗo kam yo to en rewtan hunde nde waɗi kam naw laari ibrahima be yakub kam donc suudu ndu yama masjidil aqsa ma fondateur muɗum yakub
masjid nder Muhammad bo ɗo wiya Kaaba bo ɗum fondateur muɗum Ibrahima. Muhammad ɗo wiya oɗo yecca jawmirawo ban jawmirawo anda kadi yo to woodi mo en rewata to woodi mo en titata suudu muɗum en rewa kam li anna abi awla nas bi o wi nden kam Ibrahima awla. Donc kanjo larta o ha nder islama ɗo yimɓe ɗo ɓamti Ibrahima ɓurni yo irin bana Jacob. Yahuda en ma ɗo ɓamti Yacoub en momoɗo ngam kanjon ɓiɓɓe je Israel en lencitirto e islam bo diwa ɓe yaha wiya ɓamta Ibrahima. Kanjon yo Muhammad kadi bana jotta ko ɗo hajotira be jawmirawo e jawmirawo wiɓe yo tite masjidil aqsa kanko wiyo kay masjidil aqsa ɗo o wi bon ɓe titi kam duuɓi sappo lebbi 16 ɓeɗi tite julɓe ɗon no tita masjidil aqsa ɓawa amma yaaki mayɗo oɗo wiya o kanko yo ɓernde makko ɗo metti o yiɗi yo ɓe tita o yiɗi jawmirawo sanchinamo o titugo aqsa ɗo ɓe wartinamo ɓe tita Kaaba. Ko waɗi bo ɗo yiɗi bani ɗo ngam Kaaba ɗo o wi ɗum suudu on aranderu ndu ndi babirawo maɓɓe kamɓe mamirawo maɓɓe kamɓe biyeto Ibrahima kanko mayɗo ñiɓi ndu o wi suudu mayɗo bo kayru mayɗo to titan suudu kam ha nder duniyaru ɗen juula kam wala suudu fuu ndu ɓurete titego bana suudu ndu Ibrahima ñiɓi do ɓurni suudu Ibrahima do suudu Yakub. Wa awwalu baytin wudiya linnasi wa liharsi an tatamayaza al-umma al-islamiyya fi ibadatiha an ghayriha min umam allati hurrifat wa buddilat wa yadullu ala dhalika qawlul bara ibn Azib. Donc mi yiɗi yo en laara scénario ko ɗo doggata toon jotta kam Muhammad jotta kam ɗo ko haw Muhammad wi yo kanko yo jawmirawo on umri ɓe tita Aqsa kanjum ɗo ko yiɗi fama kam ɗum ɗo ha nder débat mako be yimɓe yahudin kon kamɓe on ahlul kitab to ahlul kitab on wiyamo ko waɗa en tita banno yo enen pat en gotel on enen may pat enen ɓiɓɓe Ibrahima en kon kanjum on waɗi dina men pat gotel nde ɓe salimo ɗo jotta kam ha nder ɓernde makko o yiɗi o hosa indépendant dina islam o wona o dina on ka indépendant ha dina yahudin kon ɓawo toon o fuɗɗi wigo ha o forsa jawmirawo ngam jawmirawo on umrino mo o fuɗɗi wigo ha o holla jawmirawo ko waɗi jawmirawo waɗi erreur waɗi ɓe nder muslimin julɓe arande en ɗo ɓe tita Aqsa o yahi o wi jawmirawo to en titan suudu en juula kam na on yikayo lewgol labbi on to en titan lawru ndu en juulata kam na Yakub suudu Yakub kana ndu ɓurata suudu Ibrahima to o wi to kanjum en waɗi yo kanko o yiɗi en tuta suudu Ibrahima o wima yo kanjum e ɗo bo o wima titugu ɓe bo kanko be himɓeji makko je oɗo waɗa recherche makko titugu maɓɓe Ibrahima suudu Kaaba ɗo sendiran julɓe be dinaji ɗi artuɓe fuu ngam dinaji may ɗo kanko bo jotta kam nde yahude en fuɗɗi ahlu kitab ɗo wiya kala ayaji je o wangi nder Qur'an fuu ɓe ɗum copie ha nder kujeji maɓɓe ɗo kanko bo fuɗɗi oɗo huɗa ɓe o wi allati hurrifat wa buddila kanko bo jotta kam nde ɓe yahude en ɗo wiya o kala ayare nde o wangiri fuu ɓe a wi ha to toon ɓernde makko metti kala ayare nde o wangiri fuu ɓe wiyamo o ayare may ɗo ɗum ha nder defte amin a hoosi jotta kam kanko bo o fuɗɗi yo o wi yo jotta kam o hosan jotta kam oɗo ɗafta o hosa indépendant te o ɗafta o hosa indépendant ɗo o yecci ko numo mako oɗo yecca ko waɗi o yiɗi ɓe tita ɓe o yiɗi ɓe eggina qibla julɓe daga Palestine Israël o wartira ɗum ha nder Kaaba o wi bo hujja mako yo ngam suudu Kaaba ɗo kanko on de o création mako on Kaaba kamen to en lincite laara ɗo asadan wala ko hawri ɗum be Ibrahima be Ismaila fu ɗum cuudi lewi ɗum labbiji on ɗon wata toon yimɓeji ɗon no rewata amma jotta kam ɓe hoosi ɗum ɓe heɓana ɗi no ɓe wiyata ɗo validité feere ɓe takkiɗi be Ibrahima donc o wi jawmirawo ha o waɗi o holli yo jawmirawo waɗi aybe o wi jawmirawo to woodi suudu ndu en rewitirta en tita en rewa kam suudu ndu Ibrahima o ɓuran suudu ndu meɗen suudu ndu Yakuba yimɓeji to titata bana wigo Kaaba ɓuran yo masjidil Aqsa to ɓawo toon jotta kam nde waɗi banima pat yo jotta kam ko waɗi pat himɓeji yahuda jaɓatamo yo o wiyo julɓe ɗo may ti waɗugo nimayɗo yo o hosan hosugo mako indépendant ɗo sendiran julɓe be dinaji ɗi artinon ɓe so jotta kam yo o wati hato to may ɗo Allah e fil umam lati hurrifat wa buddilat dinaji ɗi artinoɓe bo dinaji may yo kanji may ɗo yo o haadani dinaji may artude ɗo bo yo be ayaji maji wonay authentique ayaji maji sanjama ayaji maji kujeji feere calteji fi nasti haɗo ɗum donc ko ɓe haadananomo go kanjum o haati ɗum ɗoɗo may ɗo nda konngol nda hadis rawahul Buhari wa kana yajibu an yuwajjiha ila al-Kaaba ma kana li rasuli an yukhalifa amrillah amri rabbihi biyadin إنه يستطاع جمع بين رغبته في التوجه إلى الكعبة وعدم مخالفة الأمر بالتوجه إلى المسجد الأكبر بأن يصلي أمام الكعبة ولكن متجها إلى الشمال كما يدل على
على الحديث الذي رواه ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بمكة نحو المسجد الأقصى والكعبة بين يديه jotta kam ha jamira Muhammad kam jotta kam oɗon nder dilemma c'est en fama scénario ko ɗo dogarto bana film on Muhammad waɗa compétition ɓe yahuda en pat joɓɓe defte pat sali kala ayare nde o jippini ha nder Qur'an fu yahuda en sala wiya o ayare may ɗo ɗum kujeji amen a hoosi jotta kam Muhammad yiɗi a waɗa ɓe contre attaque Muhammad wiɓe jotta kam yo Muhammad yahuda en wimo yo nda ko hollata dalil bo kujeji amen on a copie bo yo ha jotta onon julɓe ha julugo moɗon fu oɗo tiita julurde mamamen yakmay ɗo nana ɗum julurde ɗum temple on masjid al-aqsa ɗum temple noon o wi onon julɓe ma jotta jo wangel ja wi ana wangel dina keso ma ha jotta ma onon ma ko on titan ma on ɗo tiita temple mamami jotta kam Muhammad nde tawi ɓe dilemma ɗo o tawi jotta kam ha o warta indépendant dina yo indépendant o wonani less ahlul kitabe en ɗo yahudinko en ɗo si o déclara indépendant ma ko a titugo kaaba to dilemma probléme je oɗo mari bo probléme to o wi o jotta ka o sanji ibla ɗo meere koros no noon ɗo yo nden kayo ngam kanko oɗo haaja oɗo aaƴa yo dina ko waddi ɗo ɗum dow jawmirawo on e bo mo joni amarniɓe ɓe o tita dow accès bo ɗum jawmirawo on to na jotta ka to wari o wi o sanji yo o titata ha bal jawmirawo wi kam na yi o haalafni o watuma o luuti ko jawmirawo go winogo e kanko bo ɗo aaƴa bo yo yimɓeji arab en tampuɓe hakkilo ɓe janggayto toon bo je woni less mako bo ɓeɗo laarama o bana kanko kam o mesa kanko ɗo o lulaɗo mo jawmirawo donc jotta kam yo oɗon nder probléme manga o yiɗi o sanja oɗo sanja jotta ɓeɗo to aɗa janga defte maɓɓe ɗo a laara yo dilemme a laara probléme je to on tawi Muhammad donc ha totoma ɗo biyadi to nda haɓe yimɓeji feere ɗo justi ɓeɗo holla yo ko waɗi on wa ma kana li rasulillahi an yukhalifa amre rabbi donc ha totoma ɗo oɗo hujjotira oɗo holla yo kanko yo o lutata ko jawmirawo mako oɗo yiɗi yo o tita o kana yeji mo wajji o yiɗi o tita kaaba amma to o titi kaaba ɗo o luuti yo amre umrore jawmirawo mako biyadin annahu istata aljamu bayna ragbatihi fi tawajjuh ila alkaaba wa adami mukhalafati al-amri bi tawajjuh ila masjid al-aqsa bi yusalli amama alkaaba walakin muttajihan ila shimal donc banni mayɗo kadi yimɓe jiɗo holla ma yo kanko yo jotta kam tata o luuta ko jawmirawo wigo jotta kam so fuɗɗi yo jotta kam yo o wara o dara hakkude kaaba be masjid o wara o dara hakkude kaaba ɓawa to o titi masjid al-aqsa ɗo may padi oɗo holla yo kanko min kam jawmirawo mi yiɗa mi sanja ko a wi ɗo amma jotta amma bo min ko a waɗi ɗo ko a waɗi hen nokkure nde ibla je a waɗi ɗo ka fattinayam ngam majum on somi ɓadita kaaba donc ɓeɗo hollama yo Muhammad ɗo nder probléme joni probléme manga kam arandewol kam o wiyo kanko o wari daga Allah to probléme ɗiɗaɓo boyo kala kujeji kala ko waddi fu kujeji maɗo laɗɗum tan yimɓe ahlul kitab yahudinko en je woni hato toon ɗo kamɓe ɓeɗo andi hato toon dunia kamɓe on yo ahlul kitab kamɓe on ɗo jogui defte may kamɓe on biblioɓe hunde ɗo library ɗo kamɓe ɗo jooɗi ha librairie babal defte wonata ɓeɗo andi kala ko a wi kala hunde on nde a wi pat ɓe andani yo to a waɗi to a tongina ko walla a tongay kamɓe on ɓe ƴona ɓe ahlul kitab donc kala ayare nde Muhammad jippin fu yo yahudinko en ɗo wiyamo ɗum fewre e ɓe hollimo ha ɓe yetti ɓe hollimo kaaba mon anon kam oɗo tita masjid al-aqsa Muhammad jotta kam o yiɗi o doggata toon bo ha o dogganima e ɗo heɓa o fottina yimɓe makko o wosa indépendant to o wayliti crap non noon o wi kanko o waylti o doggi masjid al-aqsa o waylti o warti o titan kaaba ɓe wiyamo nden ka a wiyayno amin yo an ka ɗum jawmirawo on neli mana to jawmirawo an aɗo waɗa umroje jawmirawo na to jawmirawo a wino amin bo ɗum jawmirawo on umrima a tita suudu kaaba a tita suudu masjid julurde wiyetende masjid al-aqsa ko waɗi jotta ka titita a waylti a titi nder kaaba kanjum e ɗo ɗon nder dilemma banni ha jotta kam no waɗi kadi oɗo prépara psychologie ɗo pat ɗo oɗo prépara psychologie ji yimɓeji je wonta toon oɗo ɗafta no o wurtirta nder probléme ɗo heɓa o warte islam o warta indépendant to ha jotta kam ngam ɗo ɗo e fotai jangga wasal mujaba o buni masaji o istiqbal qiblatain lam yansa hubbuhu lil kaaba ɗo kam ha wa shar'i al-idan donc ɓawo toon ɓawo Muhammad nanu kadi ɗo wawa ahmad bayna lina nda larina summa udhina llahu bil hijra o wiye jawmirawo umri mo waɗi nde o wasala muslimin al madina wa bunyatil masajid wa shuri al masajid wa nabiyu lam yansa hubbuhu lil kaaba wa yahzunuhu alla yastati istiqbal al qiblatain ma'an kama kana yafal fi makkah jotta kam ya ko ɗon nder makka kam o wara to waɗi ha o juula ɗo jotta kam o foti o waɗana ko yahuda en wiɗo to waɗi o juula ɗo si o tita yo o titan bal nokkure bal labbiji yahuda en wiyete ha masjid al-aqsa kanko bo oɗo yiɗi yo ɗo may ɗo wonugo mako may banniɗo ɗo hokkaymo indépendant wonugo mako banniɗo waɗa yo ahlul kitab yahuda en fu ɗo janamo
oɗo yiɗi jotta ka oɗo suni yo oɗo yiɗi yo jotta kam o yahano nder habal kaaba wonno jotta o yaha o darata toon oɗo ɓaɗiti kaaba amma to o titan julugo ɗo o tita babal nokkure yahude en wiyetende masjidil aqsa ɓe wima ha madina fof kanko kam ɓerde ma koɗo suni tan mouhammad kaɗo suni noon oɗo suni on jotta kam yo o yejjitay bo yo kanko o yiɗi yo nde yiɗi yo yiɗuki mako tituki kaaba julɓe titira o qiblataen ɓe jonano qiblaji ɗiɗi qibla ma gotamaji yahuda en je ɓe titano yahuda o yiɗi no waɗa banima ɗo wato kanko o formina hunde feere ngam laari arande kam nde islam wangino kam yo ɓe titan tan wala probléme feere ɓe titan tan ha bal yahuda en titano ngam yahuda en ɗo jogi temple ji kamɓe on ɗo jogi defte fou ɓawo toon nde oɗo hajotira be yahuda nde yahuda en suni mo metti mo ɓernde kala hunde nde o yeeyi nder librairie ji o waɗi recherche ji pat o jippini ayare mako fof ɓe wiyamo ka yeway ɗo na nder deftere ni a hosina donc hunde may oɗo jokkira be maɓɓe jokki ɗo gaɗa arete toon to o yecci ɓe bo ayi ɓiɓɓe arabe en je woni kombi mako bo ya ƴamta yahuda mo oɗo ɗo wujji ɗum ha nder ɗo ni to jotta kam o yiɗi o waɗa indépendant jotta ka so o ɓaɗita yo so o sanji o fuɗɗi na wi kadi o fuɗɗi step by step o fuɗɗi heɓa o sanja qibla abal julɓe titanogo no o waɗi heɓa o sanja yabal qibla julɓe titanogo bo so o yaha to julano so o yaha yeeso kaaba ɗon ha kombi mako ni ɓawo tun o tita yo masjidil aqsa banni o fuɗɗi jotta kam nde oɗon ha madina kam na waɗugo banni may kana yi kaaba dayimo jotta kam dole mako ha banta oɗo dayi ha madina kam dole mako on so tita no ɓe wiyata ɗo so tita masjidil aqsa o tita dewitirle hunde ɗo go kanjum may qur'an ɗo hollama yo o sunama o yiɗi o sunama o yiɗi yo jotta kam hunde ma oɗon nder probléme manga o yiɗi yo jotta kam yo oɗo mettini ɓernde kadi to ɓernde mako metti kadi o yiɗi yo jawmirawo sanjinamo to kanjum ma jotta kam mouhammad ɗo prépara kadi oɗo prépara hoore mako yo oɗo prépara terrain heɓa waɗa hunde feere jotta kam o préparé jawmirawo kadi bana wigo to en mbi en jaɓiri himɓeji to en wi enen en jaɓi yo ɓurana ɗo na ɗum kanko on waɗata bana wigo yo kanko yo o forci jawmirawo sanja yo ide muɗum donc ide jawmirawo kam yimɓe je tita suudu suudu dewitirle israélin ko en mouhammad bo yiɗano yimɓe je tita banni jotta kam o forci jawmirawo ba jawmirawo sanja hunde ɗo ko jotta kam noyi ha waɗa kadi nde o wi kanko o foti o sanja ɗum bo banni sey to ayare jippi kadi mouhammad yewi jooɗe banni jippini aya kadi o wi wahyu waranimo to jotta kay nasti kadi wahyu waranimo noyi wahyu may bo el karim bi qawlihi wahyu waranimo wimo yo min jaɓinima ko a yiɗi waɗugo jotta kam yo min jaɓi indépendant kaɗo ɗafta a yiɗi a warta indépendant a yiɗi yo tata on tita yo arabe en patata tita qibla gonka ha nder lesdi israélien ngam israélien ɗo holla yo ana tampuɗo to min jaɓanima hande kam tite kaaba bala yiɗi ma ɗo to nda ayare ma kadi donc o yahi o winde o nde nasti hawdere mako o winde ayare feere o wi qad nara taqalluba wajhaka fi sama donc wato jawmirawo gonɗo ha nder juule ma wiyo min laara ando a ɓerni miɗo laara mettuki ɓere je tawima fi sama fi muntasi saban donc ɓe wima ɗo yakima ɗo nder saban on nder saban on nabi min miɗa don jawmirawo falan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrah surat al baqara donc jawmirawo jotta kam annabijo ka nda dilema je woni nda probléme manga wonde to toon o yiɗa o hosa indépendant israélien o anda no hosata jawmirawo o wi boyo to wi o fota o sanja ha o hosa indépendant bo sey kala ko tokkitiɗi sey kala ko takkimo be israélien ko fof o dayta ɗum bana wigo kala ko israélien no israélien rewitirta fof o sanja ɗum jotta kam nde permere manka oɗon no yaha oɗon no ɓe ɗon tita julɓe ɗon no tita masjid al aqsa o yiɗa o sanja jotta kam yo o wi bo jawmirawo on umri mo bo o waɗa banni donc kanjum on nde force mo nde hunde ma ɓernde ma ko metti ɗo o yaha o wiyo nde hoti ha madina o o wiyo yo jawmirawo wahyu jippanimo o wi qad nara taqalluba wajhaka fi sama bana wigo yo min ɗo laara yo suno ko ka aɗo suna min ɗo laara yeeso ma ɗo aɗo fur yeeso ma ɗo metti ngam yo an aɗo yiɗi yo a waylita tita to labbi lawru ndu a rewata yiɗi a rewa kaaba falanuwalliyannaka qiblatan tardaha ɓe wiyo jawmirawo min faami probléme maɗa an yo rewtugo labbi yahuda en ɗo a yiɗa ɗum minin min sanjan yo qibla je a yiɗino goɗɗo ɗum kanko ma on ɗo winda de data wiya nini sab ɗum kanko ma on ɗo winda jotta probléme jo falanuwalliyannaka qiblatan tardaha minin min waylitan qibla min sottinan qibla je rewugo mo nder leddi israël ɓe palestine ɗo
min waylita ɗum min warta ɗum ha nder kaaba ɗo wiyete masjidil haram je woni ha nder falan walli ennaka qiblatan tardaha min hokkete yo qibla ka a tammi yerdugo fa walli wajhaka chatre al masjidil haram o wimo hat ton kadi ɓe umri julɓe yo sanja kadi julɓe fa walli wajhaka chatre al masjidil haram wayltu yeeso maɗa toon junanɗo tite ha nder masjidil haram woni ha bal kaaba woni jottano wa haysuma kuntum e to aɗo woni ha nder madina ko aɗo woni ha toye pat bo wallu wujuhakum chatra don tite nder kaaba ala hari kadi jotte kam mouhammad ha ɗo on ayare ɗon hosugo araɓen indépendant de yahude araɓen hoosi indépendant ngam probléme joni ɗuɗɗum hoosi indépendant o hosugo indépendant may ɗo o wi ayare on jippi ɓe wi ayare on jippinmo istaqbil alkaba fa istaqbil alkaba fastaqbaluha fatawajjahu ila alkaba rawahu albuhari nda ɗo kam hadise on ɗo hollayo anzalallahu ala nabi ɗume anzalallahu ala nabi qur'anan an yastaqbil alkaba fastaqbiluha donc ɓe sanji kaba ɓe sanji ɓe ha ɓe jabiti kaba ɓe sanji qibla Muhammad on sanji qibla ɗo on indépendant batte exactement banno Jamal Abdul Nasir jafti inde ɗo inde no ɓeyata ɗo hunde ɗo kujere maɓɓe ɗo port je Sinai ɗo ha Égypte ɗo jafti ɗum ha juuɗe Britagne so warti ɗum indépendant banni on Muhammad ɗo jafti qibla waɗi warti qibla ɓe sottini qibla daga masjidil aqsa ɓe waylti ɗum ɓe warti ɗum hunde ɗo masjidil haram kaba ɓe titan kaba donc ɗo ma on falami walli qibla tan tardaha fa walli wajhaka sharra masjid wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum sharra ɗo won suratul humde ɗo laara kadi kana yujma qabla albaytil haram nda ɗo ɓe reccami wa annahu salla qabla masjidil aqsa 16 nda ɗo ɓe hollata lebbi 16 fu julɓe awle lebbi 16 ha yawgo lebbi 17 fu julɓe no tita o masjidil aqsa qibla taw qabla albaytil haram wa annahu salla awwal salati salla mustaqbila lil kaaba kana salatul asr ɓe wiyo premier julde je julɓe juuli bo ha titugo yo ɓe premier julde on qibla sanjama nde qibla sanjama min masjidil aqsa ha nder ha masjidil haram ɗo ɗum asira on asira julde asirare on wa sallama o qawmun fa haraja mimman sallama fa almasjid rakiun qala ashhadu billahi laqad sallaita ma rasulillahi anzalna nabi sallallahu alaihi wasallam wali an nasakha al ahkam to waɗi banni to Muhammad waɗi banni kam arande kam misen ayare ɗon arande kam en wiyo nda o waddi hukmu ɗo na kiita ko to ɓe wimo noon tita masjidil aqsa ɗo jula ɗo ɗum hukmu on to jotta kam titi kiita may ka sanjama nde Muhammad waɗi propagande ko hosi indépendant yahude o jippini ayare je o wiyata o jotta kam jawmirawo on ma wahyu on jippani mo wimo o sanja qibla je ɓe tita habal ɓe titano kam jotta kam yo na ɗo kiita fayin jotta kam no en waɗata ɓe kiita arande ha wiyo ha yo julɓe tita masjidil aqsa ɗo kanjum on si ɓe waɗa nasi wal maksud si ɓe moyta yo ko kala ko sali fu ɓe wadda ɓe jippina ayo wiya ɗo kamɓe nasahani ɗum ɗon julɓe je julɓe ɗon waɗa arande kiita ka jippino arande wiyano julɓe tita masjidil aqsa ɗo o wi kanjum kamɓe masjid bana jawmirawo waɗi no erreur o lorti do erreur muɗum waliyan nusiya li ahkami wa lam yakun mahudan inda almuslimin min qabl kama kana qala ibnu abbas fa awwalu ma nasakh min alqur'ani alqibla daɗo ibnu abbas ɗo yecca men yo première chose je Muhammad moyti nder Qur'an premier ayare yo kiita ka Muhammad jippini nder Qur'an ɗum qibla on fa awwalu ma nusikha min alquran alqibla donc ɗo on rawa on nisa'i donc ɗo ma on premier hunde on yo annasi wal maqsudo premier chose on ibnu abbas on ɗo yecca men je ɓe arti sanjugo je Muhammad arti sanjugo lortugo dow muɗum ɗo qibla on rawa on nisa'i fa walli wajhaka shatr almasjid alharam ma kuntu fa wallu masjid sani qawlu ta'ala wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr almasjid alharam fa innahu lil haqqi min rabbik wa man la bighafilin amma ta'malun wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr almasjid alharam wa innahu lil haqqi min rabbika wa man la bighafilin amma ta'malun to a analyse video to en ɗo janga ayaji bani ɗo tata en janga ayaji bururuɗo en ɗo hunja tan en janga aya laara dow scénario ɗum noon waɗi ko waɗi on aya ɗo ɗo wolwa jotta ka Muhammad jippini ayare on je hokkata mo indépendant yo qibla mako o hunde ɗo yimɓe jittita no aksa jotta ka o sanji ɗum ɓe warti ɗum masjidil haram to nde waɗugo mako bani ɗo wi ɗum o wiyo yimɓe jide tampuɓe ma hato toon ɓe jangayno mayo
kamɓe bana arabe en wonɓe ha nder maɓɓe hay kamɓe ɓe jahilin ko en arabe en may par woni to ton kamɓe ɓe janggay ɓe wonay bana yahude en kamɓe kam yo to kamɓe kam saɗi yo Muhammad wala probléme ɓe maɓɓe kamɓe kam to wiɓe wahyu jippi ɗo aya ɗon jippi ɗo kamɓe kam ɓe jaɓan gam kamɓe ɓe janggay ɗum illettré ɗum duroɓe nayi ɗum duroɓe baali on to ha toon ɓawo nde o sanji aya goo yahude en ɗo jalamo ha jotta jokkirki ka sanjay ha jotta ahlul kitabe yimɓe je librairie en go ɓeɗo andi ɗum ɓeɗo andi ko ɗo waɗa gam kamɓe ɓe waɗi yahude en kamɓe kujeji bani ɗum ɓe waɗi ɗum daga kanko daga o siwa dañego non mi yecci mon daga kamɓe on fuɗɗi daga en laari ma o ko haala hayare je bolwi o hatoy asas je isra wa miraj ma en laari hatoy ɓe hoosi ɗum en laari noyi on ha koyɗol yakub noyi on asas masjid al aqsa ma fuɗɗirnoyo ha hayre jotta je ɗo yewa ɗum wiyata ɓurbati sahra ɗo noy nde fuɗɗiri pat ɗum kujeji nder fawna donc yahude en kamɓe ɓe wowi waɗugo kujeji baniɗo to kanjum nde mouhammad hoosi indépendant o hoosi indépendant ha jotta yahude en kam ɗo jalamo ha jotta yahude en ka ɗo jalamo yahude en ahlul kitabe en ka ɗo wiya kujeji ka yahay kanjum on e nder nde hoosi indépendant ɗo to ɗo wanca nder wuro ɗo min hayso haracca fa walli wajja to wanca nder wuro madina go ɗo wanca go yo ko waɗata aya banni o lori fa o jippini aya banni o min haysu haracca fa walli wajja ka satata masjidil haram ɗo ngam ha jotta ngam yaake o jippino ayare go ha jotta fu yo ɓurɓe ɗuɗɓe nder madina go fu yo ko jotta ko joɓɓe dina mako dina ka jogino islama go ɓe jaɓay ko mouhammad waddi o wima o qibla sanji kanjum on to de oɗo wanca nder madina may ɗo o laara o tawa yimɓeji feere ɗo titi e masjidil aqsa go sey kanjum on o wiyata ɓe o wa min haysu harajta fa walli wajhaka sadel masjid o wiya mon on ka ɗume on waɗata ɗo ha a woni fuu an ka titu masjidil haram ɗume on waɗata ayare ɗo ayare on jippini o jippi nder qur'an de wa min haysu harajta fa walli wajhaka sadel masjidil haram kanjum o wiyata o wato yiwgo mako ha jotta ɓawo o jippini wahyu o nda ayare qibla sanjama amma oɗo wanca nder madina ma o tawa yo ahlul kitab ɗo ngam yo yimɓeji yahude en ɓuuri margo sembe ha jotta fu yo hunde ɗo impact comme walla yo memuki ke yahude en memi sakafa culture ji wonto toon ɗo ɓuuri satugo kanjum on oɗo haɓa be maɓɓe o jippina ayre feere o wiya ha gonɗon fuu yo ha wurtirɗa fuu yo tata wala sam on titata tiite julurde masjidil haram tiite julurde kaaba go ngam o sanji jotta kam oɗo wanca nder madina o tawa yimɓeji ha sa jotta yimɓeji no wa innahu ko waɗi on goɗɗo wiyata wa innahu lil haq min rabbika wa innahu lil haq min rabbika wa man lahu bi ghafilin amma ta'malun ko waɗi on mouhammad wiyate o tawata ko waɗi on ayare jippata wiya yo to wala ko ɗon no sala to ton ko waɗi on ayare jippata o ha gonɗon fuu yo onon ɗume o waɗi on ɗo gaɗa banni ɗo ha gonɗon fuu mi wimon tiite masjidil haram e bo miɗo yecca mo yo ɗum gonga ko waɗi on mouhammad wi hunde aya on to na hunde feere on to na jokkirli feere non ɗo sala to non ko waɗi on o tiggata o wiyata ɗum o hollata ɓe ɗum gonga wa innahu lil haq ay ko miɗo wiya mon ɗo ko miɗo wiya mon titugo mon tiite masjidil haram ɗo ɗum gonga on bo min rabbika garka nder jawma oɗo wiya ɓe o ɗum gonga on ka waɗi heere jawmirawo wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun jawmirawo kam wala ko yaalimo ɓe cahaji moɗon ɗe gaɗata ɗo ɓe gaɗata ɗume on cahaji ɗume on joni ɗo doggata hattun to e laari aya ɗo en wiyen hoosa ka en analyse ko ɗo doggata toon ɗo yo mouhammad ha jotta fuu sembe mako o hoosi indépendant kesu oɗo mari yo ndoɗo ha jotta fuu batti yahudinko en ɗo luttiyata toon oɗo sala banni nder madina go tawa ha jotta fu julɓe fu yimɓe je tokki ɗo jaɓi mo ngam julɓe may ɗo arabe en on arabe en ɗo jotta kam kamɓe fu yo imma yo ɓe tokkita yo ɓe wona o kamɓe on deuxiéme classe ɓe wona o kamɓe tumɓe ɗon less yahuda en koma yo ɓe jaɓa yo ɓinguel maɓɓe kese ɓinguel maɓɓe wiyeteɗo mouhammad kanko bo arabjo bana maɓɓe o wurtina ɓe yo nder macciɗinaku ka yahuda en ɗo waɗa to kamɓe may ɓe ɗon nder dilemma banni to jotta kam nder dilemma banni ko ha nder dilemma banni ɓeɗo andirama bo kamɓe may bo wonɓe nder madina o ɗo ɓeɗo andi bo yo laɓɗum tal ɓurɓe margo andal joɓɓe defte ɗo ɗum ahlul kitab kanjum on yo ɓe hoosi ɓe jaɓi ko mouhammad waɗi mouhammad ɗo kanko waɗi o yiɗi o libéra ɓe heɓa ɓe waɗa ɗum révolution ɗo umma ɓe jaɓi ko waɗi amma ɗo lutti yo ha jotta fu ɓeɗo joguiti yo titugo maɓɓe qibla kam ɓe sali ɓe wiya kay nder o yino andi kala ko dayima fu yo marɗum bote donc ngam madi kaaba ɗo ɓadi ɓeɗo ɓadugo ɗo ngam ɓeɗo yiya kaaba ɗo nde weeti fuu ɓeɗo yiya ɗum ɗon ha yeeso maɓɓe ɗo kanjum on kaaba may ɗo yo ima je mouhammad yiɗi hokka ka ɗo wala donc kanjum kamɓe ɓeɗo yiya hunde nde dayiɗe kayre o ɓurde marugo sambu nde masjidil aqsa ɗo dayi ɗo
kanjum on bodde masjidil aqsa may ɗo heewi kanjum on ban jotta enen bana jotta julɓe ɗo ko waɗi on jotta kaaba ɗo kaɗo mari jotta kaaba ko walla masjidil haram ɗo mari yo sembe ɗo mari ɗo hayɗina julɓe wala ɗo mari tilminama ngam ka daayi julɓe bana leddi nder India Pakistan hunde mani daaɓe ñande nder hitande fu woore ono yahata to hijju kanjum to a yehi ɗo aɗo salmini ɗum ɗo mais laaru yimɓe je wonto toon jotta en tawa yimɓe je acci dina ɓurɓe wirugo ɗo nder Saudia yimɓe je ɗo ɓadi ha nder ha ɗo je woni ha Makka may ɗo a tawa kamɓe hunde may hayɗintaɓe ngam hunde may on ɗo ɓadini kanjum yo hunde kala ko andaka fu kala ko daayi andaka fu ɗum mare ɗo tilmine ha ɓuuri sembe kanjum on on yiyata o arab en je Muhammad wondi ɓe maɓɓe ɗo arab en may ha jotta fu yo kamɓe ɓe jaɓay yo ɓe sanja yo qibla ɓe jaɓay yo Kaaba Masjidil Haram ɗo bana hunde on bana hunde on tilmiɗinide ɓe jaɓay yo hunde on yettude on nde ɓe waylita ɓe tita totton wa inna wula kanjum on oɗo sembiɗina ɗum oɗo sembiɗa ɓe o oɗo wiya ɓe o a andi yo oɗo wiya ɓe yo ɗo ayare on nder Qur'an nde en ɗo andi bo ɗum bolle on hakkude Muhammad be oɗo ɗo on ɓe warti ɗum aya kanko on Muhammad on ɗo wiya wa innahu lel haq o wi komi wiyatama ɗo gonga on min rabbika ɗo gonga on darka nder jawmirawo ha jawmirawo moɗon o mallahu bi ghafili no Allah bana wigo yo onon ɗo soyde semtata jom waɗata ɗo jawmirawo ko wala ko yaalimi be soyde semtata min haysu kharajta da aya feere fayno ɗo fe jippini fa walli wajhaka shatra al masjidil haram wa haysu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra li alla yakuna linnasi alaykum hujja illa alladhina zalamu minhum jotta ko yiɗi o ɗo hulna ɓe on jotta kam o yiɗi o hulna araben je ɗo sala ɗo oɗo hulna o yiɗi o hulna je araben je ɗo sala wiya o kaye ɓe jaɓata o ngam Kaaba ɗo yaake may ɗo Kaaba ɗo na banno en ɗo yiyira ko jotta ɗo fu banno mi yeccimon ɗo Kaaba may yimɓe wonɓe ha kombi Kaaba may ɗo nga hayɗintaɓe yimɓe dayɓe bana wonɓe nder ladde bana ha nder Afrique to a ummi daga Garomblayo na wiya yehi Makka kam hunde may bo nde gotel ka na hunde may ɗo hayɗini mana o hayɗini o ha ɓuuri sembe nga dayima alors que yimɓe wonɓe yo ha nder Saudiya ma wonɓe ha kombi Makka may ɗo ɓe julatama sam ngam kamɓe hunde ma hayɗintaɓe omin hayso harajta fa walli wujuhakum sadara omin hayso harajta fa walli wujuhakum sadara hayso ma kuntum fa walli wujuhakum li alla yakuna lannasi hujja ɗo ka pat jokkirli on ngakde bayan rudude fatija hadil hadis munu falam famtada o bayana lahum hadil hadis imma kanat ikhtibara linnas wa imtihanan wa ma ja'alna al-qibla donc Muhammad annabijo Muhammad kam ɗon nder probléme oɗo yiɗi o force yimɓe je arabe en tokkuɓe mo ko acca tokkugo kujeji qibla yahuda en kam waylta warta qibla mako je waddi kesum to har tuma ro jokkirli kadi o jippina ayare ɗo wiya o kayya jawmirawo kam wala ko yaalo ɗo makko mi wiyata mon ɗo gonga jawmirawo yiɗa soyde semtede mon ɗon ɗo ɓawa tun o wiya ɓe o yimɓeji je waylitita jotta ko fuɗɗi oɗo hulna yimɓe on illa alladina zalamu minhum jotta ko ɗo hulna yimɓe oɗo hulna yimɓe to a waylite a titayi babal je kesum je meccima ɗo ni hunde may kam tammi wonnugo an ka julde ma yahata to ɓawa toon jotta kam yo o yiɗi o holla yimɓeji je jaɓi ma yimɓeji je jaɓi jotta kam na yi si a hulna ɓe seɗɗa to yimɓe je jaɓay ma hullano yimɓeji je jaɓi bo a mangta ɓe a holla ɓe o nda jaza nda genal maɓɓe nda ko ɓe tammi heɓugo ko ɓe tammi heɓugo to ɓe tokki ko a wiɗo wama ja'alna alqiblata allati kunta alayha illa linna'lama man yattabi ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibayhi wa in kana la kabiratan illa ala alladhina hada Allah to jotta kam Muhammad oɗon nder probléme ji o wi o sanji qibla jotta kam yimɓeji arabe en mama feere kam Kaaba kam ɓe jaɓay yo qibla kesa kam ɓe jaɓay qibla o oɗo hulna ɓe o wiya ɓe o to jawmirawo ɗo ma qibla je mi waddi kesa ɗo miɗo hulnamo miɗo wiya mon wallahi ɗo may ɗum daga jawmirawo on ka wari to ha ɗo may fu yimɓe feere kam ɓe wiyamo Muhammad min jaɓi ko a waddi ɗo kamɓe fu ngam rébellion ha Madina may fu ɓe yiɗi o ɓe wona indépendant ha juuɗe yahuda ɓe yiɗa ɓe wona o yahuda tun ɗo ɓeɗo jooɗi dow maɓɓe ɗo ɓe jaɓi amma yo ɓe jaɓay yo Kaaba on warta qibla kesum ɗo to o hulna ɓe wiya ɓe o to a waɗanima ɗo julde ma yahay to pat yahay ɗo jotta kam ha o mangta ɓe kadi ha o mangta ɓe ɓe o holla ɓe kala mo jaɓi fu bo tammi wardugo wama ja'alna alqiblata allati kunta ha o holla ɓe kadi yo ko waɗi on o sanji qibla may kadi وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم ما يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه jotta kam ɗume on ha o holla ɓe ko waɗi on jotta kam ko waɗi on o sanjino yo qibla je o artino waɗugo ko waɗi on oɗon no ɓe ɗon no tita julɓe ɓe ɗon tita masjidil aqsa o wiyo o jippini ayra o wiya o qibla kam min artino waɗugo on ɗon no tita ɗo wama ja'alna alqiblata allati kunta alayha ɗo qibla ka wonno dow maka ɗo oɗo ɓe bana jawmirawo ɗo wiyamo kadi illa lina'lama man yattabi ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibayhi
si min waɗi banni may ɗo min waɗi yo qibla ka min on don jawmirawo kadi lorɗo wiyamo yo haɗirena min kam miɗon no fija be moɗon ma min kam miɗon no waɗa wañu be moɗon ko waɗi mi waɗinomo premier 16 mois je onon no tokka ono walla 2 ans environ 2 ans onon no tiita wakkere hunde ɗo min yiɗi ha min laara yo jotta kam min ɗon no testa mon on min ɗon ɗum testa mon ha min laara yo on tokkan annabijo na ko walla on tokkata woɗi ɗum ha min laara ɓen tokkoɓe annabijo ɓen ɓe tokkata annabijo kanjum on ayare may dow mouhammad on kadi kanko ɗo holla ayare on jippi de jotta kam bada koɗo sala ko nde mouhammad kadi ɗo sala kadi jotta ka yiɓe ɓe koynsi mon jotta ka ha o holla ko waɗi on yo jotta ka ɓeɗo koynsa mo ɓeɗo ƴamamo ko waɗi on jawmirawo ka jippinta qibla ɓawa to lora sanja ɓawa toon kadi o jippini ɓe yo o wiɓe yo o waɗi bana jawmirawo on ɗo wolo o o mofti kadi o waɗi o wiyo wama ja o wiyo kadi ndaɗo on ko jawmirawo wi ha dow ko ɓe ƴamata mo ɗo wama jaalna al qiblata allati kunta alayha illa linalama man yattabi rasul ko waɗi min gaɗinoma aɗon no tokka qibla ka aɗon no tokka ɗum ka aɗon no tiita her muɗum ɗo ngam min yiɗi ɓa min laara yo tomin sanji qibla may ɗo min faman yo moy on fasiki e nder moɗon illa linalama man yattabi rasul hamin yiya yo ɓe yeyano on to tokkoɓe annabijo mimman yankali bara e ɓen bo ɓe tammay tokkugo annabijo wa in kanat la kabiratun illa ala alladhina hadallah o wi ɗoɗo mayɗo min ma min ɗo andi o ɗoɗo mayɗo hunde on nde mawde sey ɓe Allah tan handiti non laari ɗo kam ɗo on pasikaji kadi koɗo dogga donc jotta kam yo hunde kam jotta ka ɗo on en famata to en faami scénario koɗo dogga ɗo ni ɗo wato kadi annabijo ka ɗon nder probléme ji manga yimɓeji jotta kam ɗo jokkira be makko ɓe wiyamo kadi ɗum on waɗata jawmirawo on waɗata hunde banni ɓawa to lora sanja o wiyo alandirna o wiyo o yehi ni de o heɓay ko o jaaba ɓe to o heɓino ko jaaba ɗo waɗano do hadis jotta kam nde o yehi ni o numoyo ɗo jokkirli ɓe jokkino débatji ɓeɗo waɗi débat o jippini aya ɗo ko waɗi qibla ka sanjama ɗo ko waɗi qibla ka min ko waɗi min gaɗinomo noon no tokka qibla o noon no titano qibla masjidil aqsa ɗo min yiɗi no heɓa min laara o min ɗon no mari plan noon min ɗon no andi yo minen kam daga min waɗi fo min ɗo andi qibla ka tanmi wartugo masjidil haram amma min jotta ka min ɗofi min ɗo laara o min yiɗi min testa mo min laara hal yaake to yaake ɓaawa lebbi 16 to yaake min sanji qibla min wimon tokki haram ka ha on tokki tan annabijo na ko mawla on tokkitinta donc ɓe ɗo bana jawmirawo ɗo fija be moɗon jem oɗo fija be moɗon yo hunde ɗo ni kadi ha o laara yo bana jo aɗo mari waye maɗa on a wati jotta ka testa waye ma heɓa laara hali waye maɗa oɗo yiɗi mana ko walla o yiɗama wane si a accamo be gorko nder suudu koma walla na accamo be gorko nder suudu a narra be derkejo feere derkejo may ɗo marɗo mota yettuga haaji e marɗo ceede derkejo go wara ha a wiya docteur heɓa laara o heɓa testa waye maɗo hal waye maɗo kanko kam almay tanna ko walla to hunde feere waɗi o sañjete to derkejo go wara testa waye mago ha do laaw wiyamo hey noy to ni hokka mo haala to waye mago heɓa ɗoro may heɓa ɗoro may an ko waɗi a waɗi baniɗo heɓa a faama yiide nde oɗo ma waye ma yiɗima to waye ma tokkitini oɗo ma holli o wato an kam waye ma yiɗama boɗɗum to waye ma wi oɗo ma min mbiɗo mari waye boɗo kara holli oɗo waɗi donc kanjum on annabijo ɗo on jawabu annabijo ha yimɓeji je wiyata mo kadi annoyon mouhammad a wi kujeji ɗo bo ɗum kujeji jawmirawo a wi kiita on manga wari wiyami min tiita masjidil aqsa ɓawo to tonni a waɗa wiya ana moyti ɗum tan mere koros a wiya jawmirawo ma jippini wi on sanja masjidil aqsa on hota masjidil haram kanko bo o yehi o waɗi bani sur place kam nde yimɓeji ɗon ɗum jokkirli on ɓe ɗo gaɗa amma yaake ɓeɗo jokkira kam o walano jawabu may so o lorta nder saare to yehi o faɓɓoy nini o yaha o numa dow jokkirli ɗi ɓe jokkirgo o jippinoye aya kadi oma jaalna al qiblata allati kunta alayha illa linalama man yattabi rasul mimman yankalibu ala aqibay wa in kanat la kabiratan kanjum o wiyo illa ala alladina hadallah donc o jippini aya kadi janngo to no waɗa wiɓe nda ko jawmirawo mi wiya mon jawmirawo mi wiya mon yo onon ɗo noon jooɗi bana waye oɗo ɗo bana je exemple onon ɗo ɓe jawmirawo mi wiya mon oɗon no testa mon jawmirawo wi nder hoore maako jawmirawo ɗo nder gandi maako kam o tammino wartirgo en ɗo masjidil haram amma jotta ko o fondi ha o laara yo o wimon tiite masjidil aqsa ɓaawo lebbi 16 koma duuɓi ɗiɗi o yiɗi o faama yo to o wayliti o wimon yo tiite masjidil haram ko o waylitanna on tokkata min na ngam min laaɗo Allah na e jawmirawo ma bo mi wiya mon yo o andi hunde nde waɗi ɗo kam hunde on mapindire nde waɗan mon chakkakna dow ko woni totton seeɓe ɓe jawmirawo ma handitini kadi ɗo ni ɗum hunde on awwal chey kam hunde arandere kam jawmirawo kam hal jawmirawo anduɗo ko warata daga waray kam hal jawmirawo ɗo mari haaje yo se
waɗa testa julɓe na testa julɓe na walla jawmirawo kana oɗo andi ko nder ɓerde ma ɓe wiyana o ɓuuri ɓaddugo ma be yonki ma be hunde ɓurde ɓaddugo ma fuu donc oɗo andi ko woni ha ɓandu ma est ce que jawmirawo ɗo mari haaje yo o testa ɓe banni o watina ɓe o wiya ɓe tiite ni ɓawa ha o faama yo moye woni naafikijo ɗo min be ma on anda moyjo on ko woni nder ɓerɗe yimɓe hay amma jotta kam jawmirawo kana anda no kujiji banni ha totuma andata ɗo ma waɗa to illa ma hadallah illa ala alladina hadallah jawmirawo ma lori fay wiyo se ɓen ɓe donc jawmirawo ma haɗo ayare may mana nde ɗo nanga ɓe se jawmirawo ma wiyo min andi hunde nde min waɗi mon ɗo mi waɗi no heɓa mi testa mon heɓa mi anda mojo on foti tokka annabijo am mi andi bo ɗuɗɗum nder moɗo majjan se ɓe mi handitini se ɓe wurtini se ɓe mi handitini are ɗo na wato ɗo wato ɗo kam mouhammad on ɗo wiya banni kadi ene bo en pat en ɗo andi bo jawmirawo ka ɗo mari jawmirawo wala haaji waɗugo banni heɓa o anda ɓen moyen tokkata annabijo moyen ɗon ɗo tokkata annabijo to waɗi hunde moyen na tokkata jawmirawo ka ɗo andi fuu oɗo andi yo ɓe min ɗo ni oɗo andi moye nafikijo moye na nafikijo donc ɗo may pat jokkili on koɗo sala to jotta kam ɓaawo to nde o wiɓe banni yimɓeji feere ka jaɓi yimɓeji wi ok to nde a wi banni may kam min jaɓi andi yaaki maɗo wala yimɓeji fof wala jangirde ɗuɗay jotta kam yimɓe feere fan wari ɗo jokkira ɓe makko wiyamo e noyi yimɓe je juulinoyo ɗon tiita qibla maɓɓe ɗum masjidil aksa ɓe tiitino masjidil aksa ɓaawo toon ɓe maynama banni jotta kam ɓe ɓay wakkati noyi ɓe watta kamɓe kam barjari maɓɓe ka jinnina jawmirawo se oɗo mouhammad ma yahi lorte kadi ngam yimɓe feere ɗo jokkira be makko ha scénario ma yimɓeji ɗo jokkira yimɓe jotta kam nda permis ko o sanjini ɓe ɓaawa toon o jippini ɓe wiɓe o ko waɗi on ɓe wimo ko waɗi on jawmirawo jippinta kiita manga banni ɓaawa lora sankina ka ɓaawa toon o wiɓe o jawmirawo waɗi no heɓa testa ɓe ɓaawa toon woɓɓe feere wari wi kadi e to noyi yimɓeji feere yo jeɗon no juula noon tiita no masjidil aksa ɓe nayi e noon ɓe juuli jotta kam ɓe silmi ɓe juuli amma ɓe tiiti masjidil aksa jotta kam ɓe maynama banni kamɓe kam barjare ma julde maɓɓe kandi jaɓamana o wi o ma kana llah o jippini aya feere kadi o numoydo to toon o jippini o ma kana llah li adiya imana ko donc juule moɗon nde o juuli ni mayɗo fuu ɗe jaɓama jotta ha komi holli mon ɗo yo hami fuɗɗita fayntata en fama nda neɗɗo ɗo modi bojo ɗo o holli men yo ha toy o holli men mi holli mon yo ha toy on oɗo ɗo noyi fondation temple je wiyata masjidil aksa hande temple yahude en je woni ha nder Palestine ɗo noyi fondation ma ha to fuɗɗama ɗo mi wimon yo ha fuɗɗama ɗo ha juuɗe ha mahol ɗon ha nder Égypte ha nder égyptien on ɓe laari yo wa'ugo jawmirawo ɗon ha nder arsis tawa ɗo ɓe laari banni to kanjuma on yo no inde mako ɗo kanjuma yacoub yahi no hoosi yo nde o hoccino ha nder village mako o waalo ha nokkure jotte je wiyata masjidil aksa ɗo o waalati toon o waalo de o waɗi piiro mako dow hayre banni hayre ma bo mi wimo hayre ma nde warti ɓubbati sahra ɗo to hayre goo o waɗi nde o ɗanoy o fewi o ɗanoy nde weedi nde o fini kadi o wiɓe o hoyɗi o engtanama dow duule goo o fotti ɓe jawmirawo o waɗi ankam kujiji nini ɗo ma ɓe wiyata jacob leyda donc kanjum on asas je isra be mirage donc o engtanama en pat en ɗo andi bo to hoosi o sifi nde o engtanama bo o sifi ko wonino ha ko wonino ha dow mahol ha nder kujeji farawna goo o engtanama do toon nde o engtanama do toon ɗo nokkure nde o walino engtanama go yahude en wartini nokkure may ɗo kayre on ɓuuri teddinego ha nder duniyaru ɓe warti yo ita ka ɓe wi nokkure may ɓe warti ɓe ɗo rewa ɗum nokkure on rewugo to ɓe rewiti hayre nde waɗino hoore mako go boyo hayre may ɗo nde warti on kayre on bana jotta hayre je julɓe rewata masjidil kaba ɗo hayre ɓalere julɓe rewata ha kaba ɗo banni hayre nde bo nde warti yahude wartiri yo nokkure nde ɓe wayti jotta kam kala hunde tilinde nder duniyaru fuu ɓe hawra nde ɓe nokkure nde yahude en rewa nder nokkure nde ɓe ha nder bindi maɓɓe ɓe wayti jotta kam ɓe wi ay nokkure may ɗo on annabi ibrahima waɗino umrama hirsa ɓinguel muɗum ɓaawo toon ɓe wi ay ha nokkure yahude en ɓaawo en wi o ay ha nokkure nde on annabi isa mbarama ɓaawo toon ɓe lori fan ɓe wi ay ha nokkure nde on duniya fu tagama ha ɗo on duniya pat fuɗɗi ha toon annabi adama be hayre nda hayre feere ɗon nder toon hayre feere ɗon tilimde ha nder temple may ɗo ɓe wi hayre may ɗo on hata toon ɓe tagi dow hayre may ɓe tagi annabi adama to ɗo may ɗo nokkure goo yahude en rewtirde tilminde ha ɓuuri sembe
nde islam wari tongi kujeji maɓɓe islam bo wari mi wimon hande lebbi 17 to koye hana lebbi 17 ha duuɓi ɗiɗi fuu yo islam fuu nawi yahude en kam haɓe woni fuu yahude en wonɓe ha nder makka ɗo to ɓe julanno no ɓe titan yo ha masjid laksa to nde mouhammad bo wari kanko bo fuɗɗi ɗo tita masjid laksa mi holli mon yo ndoyi on probléme ji mouhammad heeɓi be yahuda en o yiɗi ɓe wona indépendant no on o jippiniri no on o formi o prépari terrain ha o sanje yo masjidi rewugo mako dow masjidi laksa mi holli mon ayaji mi jangguini mon ayaji kam ni wagare ayaji may bo en waɗi analyse ɗum on ɗo dogga ko waɗi yo ayaji may o jippinde no o jippiniri ɗeɗo ha ɓe sanje yo ɗum ha o hosa indépendant ha masjidi laksa ha o hosa rewo jotta ko warta ɓe tikkiɗi ɓe tutitako masjidi laksa ɓe tita yo masjidil haram mi holli mon ɗo may fou to nda temple may donc ɗo kam tahwil el qibla to lorti faynade vidéo el ɗo na laari kadi mi wimon yo donc asas may kam ɗum ha nder lesdi o laari bo allah bo arrahman ala arsis tawago bo allah may bo na woni ɗum ɓalejo donc fuu ɗum kujeji ɓale noon to laari bo koyɗol yakuba ngol o wino o wa'itinama duule kana o laari ha mahol ɗo on ha pentir mahol ɗo on o hoosi to ɓawo nde yakuba jotta kam ɓawo nde yakuba hoyiɗi koyɗol ngol o hoyɗi o wi o wa'itinama duule na mi wino mon yo mouhammad bo ɗon no waɗanoyi mouhammad bo ɗo copia kujeji je yahuda en waddi jotta kam premier chose kam ayaji mako pat ɗum jokkirli on ha nder qouran ɗo o jokkira be yimɓe je ahlu kitab ngam yo ahlu kitab mi wimon yo ahlu kitab ɗo andi ayaji may ɗo pat ɗo ɗum ayaji maɓɓe on o hoosi to deuxiéme chose bo mi wimon yo kanko mouhammad may oɗon no ɗibla fo o tita ɗibla maɓɓe yahuda en fuu o coppino ɓawa toon lore o tawi ɗo ka yahay ɗo kam ɗo holla yo ha jotta ɗo kam yahay ndikka o sañde ɗum ɓawa toon o jippini ayaji o sañji ɗibla to troisiéme chose bo yo jotta kam mouhammad jotta ka oɗo waɗa compétition mi hollino mon bo ha nder vidéo la ɓartuno ngel fuu e suuma e fuu ɗum yahugo mako nder o fottugo mako be yahuda noon ha nder yahuda on jotta kam on o yi premier contact mako o yi yimɓe ɗo suuma ha tuma o hoosi suuma e oɗon no numa suuma e kam ɗum ñalomaji on tan ɓawa to o umri julɓe suumaji tati ɓawa toon o sanji e suumaji tati go warti nde o tawi julɓe yahuda nde suumaji jeego o sanji o warti ɗum lewru to mouhammad ka dara banni ɓawa toon mouhammad nani yo je koyɗol ngol yakuba hoyɗino yo ɗon no waali ha masjidil aqsa o hoyɗino o wa'itinama duule goo ha dow goo mouhammad bo wari coppi ɗum yakub ka nde hoyɗino yakub ka na yi nde o wujjino ha nder firauna ha nder lesdi firauna nde o tongino nde ɓe tongino ha kujeji vidéo el je modi bojo ɗo wiyanno ha nder leddi firauna yakub kanko o wiyay directement yo kanko yo o waɗi hunde may o wiyo kanko o hoyɗi on donc to a hoyɗi kana yi yo to a wiya hoyɗi ɗo yo amma o hoosi koyɗol ngam ɓeɗo wiya koyɗol maɓɓe koyɗol yimɓeji banniɗo a yi ɗum koyɗol yimɓe banni ɓeɗo wiya ɗum gonga on ngam julɓe ɗo hoosiri yimɓeji bana annabo en kamɓe koyɗol maɓɓe na ɗum dow hendu mere amma kanko yakuba ha o wona yo tata fewre mako tata o wona yo hunde may ɗo direct on ɗo o woni yo donc o memi sera o moyti no o wiyaɓe yo o waɗi o wiyaɓe o wa'itinama duula o wi o ɗani on o hoyɗi to ɓawo to noon yahuda en hoosi ɗum yo wiyo yo kamɓe yo ɓe jogiti ɗum ngam ɓe wiyo a koyɗol annabi yakuba kam ɗum gongal annabi mouhammad kanko ha o wara o ɓura yakuba o wiyo kanko bo yo haɓa o fonda ko yakuba waɗi ko yakuba waɗi kanko bo o jippini hunde feere wiyetede isra wal mirage kanko bo ha o holla yahuda en yo ngam yahuda en ɓe jogitiri yakuba ɗo kanko ono yo mawɗo maɓɓe to annabi mouhammad waɗi wiɓe yo minma aslan kanko ka o weeti o wima yo kanko na o hoyɗi sam o wima kanko yo jemma ɗo malaikaji jibril waɗi hoosimo e kanko hoosimo ɓe yaarimo ha nder palestine yaarimo ha masjidil aqsa ha bal temple balle ibla no julɓe arande ha yaarimo ha toon ɓawo toon bo yo julɓe goo ɓawo toon bo jibrila goo hoosimo enkinimo ha asama ha beɗu asama ha ragare duniyaru o yawi taw e jawmirawo kanjum on sidril muntaha donc annabi mouhammad kana yi ɗo fu compétition on premier kam yakubu nde wujjino kujeji mahol je firawna kanko wari o taari ni o waɗi ka sera o wiyayi o waɗi hunde may amma o wi o hoyɗi to ɓawa tun yahuda en jogitiri ɗum hunde on waɗande mouhammad bo nde o wari ɓawa nder kujeji nde ɓe wimon ɗo man waɗata yo ahlu kitab ɗo wiya o mouhammad ɗo wujja kujeji makko mouhammad waɗi hoosi kujeji je yakuba wino o wa'itinama ha dow duule goo je ɓe wiyata yakubla escalier ji yakuba goo jeenayjo wa'iti goo mouhammad ka wi kanko o hoyɗay kanko waɗi on ngam kanko on annabijo kanko on yo l'imamjo annabo en donc kanko isra rihla ma o waɗi voyage o wiyo kanko nde weeti fajjiri o jippinaare o wiyo
kanko yo o hoosama annabi jibril be annabi malaika en feere waɗi hoosimo ha makka ha madina ɗo ɓe yaaroymo ha o yetti ɓe yaarimo ha hunde ɗo ha masjid al aqsa ha o laara balle yakuba go woni no go ɓaawo tun ɓe hoosimo ton ɓe engtinimo an kam ha duniya ma timmiri ha balga fengde universe kanjum ɓe wiyete arabe wiyete sidril monta ɓe yettinimo wata toon o yiiɗi ɓe jamira ɗon anante o rihla ko ɓe wiyete o nder voyage annabi jo isra wal mirage nda ɗum aɗo ni isra wal mirage hiya hadisatun jarat laylatu 621 donc 621 miladiya ɓe wima yo bayna sana hadite ashra ila sanate sanata donc ɗo yo ɓawo waruki mako ɓawo fuɗɗuki mako message mako sena hijriya 12e yaidul muslimina min mujazat donc ɗo may ko hollate o kanko ɗo miracle on jo waɗi mbari jati tahiya dawra yuminuna almuslimina anna allah asra nabiyu muhammad al barak ma jibril ila masjid al-haram ila makkah ila masjid al-maqdis wa hiya rihlatun إذا القبيلة قبيلة قريش ودوسها لدرجة أن بعضهم صار يسفق ويصفر مستهزئا ولكن النبي محمد أصر تأكيده وأنه انتقل بعد ذلك من القدس إلى رحلة سماوية بصحبة جبريل على دابة تسمى البرق أو حسب التعبير الإسلامي أرج به إلى الملا أعلى عند سدرة المنتهى أي إلى أقصى مما يمكن الوصول إلى سماء. Donc ɓaawo 12e ɗo jotta kam ngam yo ɓe yaka wari ɗo pat yo Muhammad ɗon nder compétition arabe en je o yiɗi tokka mo kanko kamɓe yo ɓe nana ko wiyata ɓe wiɓe kanko on akhiru nulaɗojo oɗo heɓa o hoosina arabe en indépendant arabe bo to yahi nana ko yahuda wiyata yahuda en ahlu kitab wiyata to nder yahuda en kamɓe ɓe kujeji maɓɓe tilmini ha ɓuuri sembe ɓeɗo hollama o annabijo maɓɓe yakub kanko o wa'itinama ha dow duule nder koyɗol on amma kanko wa'itinama hay kamɓe ɓe jogitina ɗum bana hunde on waɗi nder koyɗol ma ko wa'itinama ha duule to jotta kam yo talaka en wonɓe ha nder toon jotta ka yi ɗum modibojo on mouhammad kaɗo jooɗi bana modibojo on mawɗo walla annabojo mawɗo talaka en ɓuraychin ko en hatta toon ɗo ɓeɗo ɗen jotta kam ɓeɗo ɗaftira mouhammad bo o wangina ɓe o mujiza ɗo bana wigo miracle feere je waɗi yahuda en ɗo wiyamo nda miracle annabojo maɓɓe nda miracle isa ma kanko o yeɗini baɗɗum miracle annabijo maɓɓe yakub bo kanko wa'itinama ha dow dule yande feere tan mouhammad kam fini banni o wiɓe yo jawmirawo waɗi dabba o innetenga barko bana yo riggango kujeji waɗata dow dule bum ɗo rigga ɗo o wiɓe waɗi dow riggango ma kujeji dabba o feere ɓe considéré nga bana dabba ngam jawmirawo on umringa kanko ɓe jibril ɓe jahoy ha masjidil aqsa ɓe ha balbal mi yeccinomon go ɓaawo toon bo yo kadi ɗo pat ɗo ko ɗo waɗa ko waɗi oɗo waɗa banni ɗo heɓa o prouva yo ngam yo yahuda en ahlul kitab ɗo wiya o talaka en julɓe bana ɓuraysin ko en yo ƴame mouhammad ma ndamini nda annabo en amin nda miracle ji ɓe gaɗi miracle to e mouhammad mari kanko oɗo wolinamon haalaji tan o sanja qiblaji waɗa ni tan wala miracle makko gotel je waɗi holle amin miracle je waɗi kanjum on de ɓe wimo nde kanjum on jotta ka mouhammad desidi kadi o wiyo kanko o wa'inama jotta ko oɗon ɗaftano o heɓirta miracle o wa'inama dow dabba wiyetenga barka bana wigo riggango kanko ɓe jibril ɓe yarama nder palestine ɓe israel ɓawo toon fayinta bo ɓe lori fayin ɓe wa'itini ɓe yaari ɓe ha goɗɗo fuu ɓe wa'itini ɓe salin ɓe duule ɗo ɓe yaari ɓe ha goɗɗo fuu meeɗa yarego o ni no fuɗɗiri ha goɗɗo fuu meeɗa yarego kam no fuɗɗiri kam fir'auna en kam fuɗɗiri yo escalier to a fir'auna kam fuɗɗi ɓe wima yo to a wa'iti yimɓe ɗo geɓe jeenayyi beɗi jeenayyi a yotten ha bal fir'auna ɗo fir'auna e fuɗɗiri yimɓeji ha nder misrin koye ɓale en meɗen fotima ɗum pullo fotima ɗum goɗɗo feere ɗum leñol feere nder leƴƴi ɓale en ɗo kamɓe on fuɗɗi kujeji man kamɓe ɓe wiyo to a wa'iti nda escalier man to a wa'iti jeenayyi ɗo asamanji beɗi jeenayyi ɗo a yotteno yo ha bal jawmirawo woni nde tokkitiri oɗo nde yakubu waɗi hoosi ɗum wiyo o wa'itinama o hunde ɗo ni beɗi jeenayyi man ɗo ha o yettinata to ɓawo to mouhammad kanko nde waɗi ɓura ɓe ɗo wi kanko o wa'itinama fuu o yettinama ha goɗɗo fuu meeɗaka yettinego kanjum ɓe jonata ɗum yo sidrel muntaha donc heɓa o sala ko je firawna en je firawna wiɗo je yakubu waɗi ɗo kamɓe ɓe wiya beɗi jeenayyi tan ɓe yahi ɓe saari ɗo on ɓe yetti hunde ɗo ɗo mouhammad kam o wima o wa'itinama be barkogo wa'ittini ɓe ha wala goɗɗo fuu meeɗi yaɓugo kosgal muɗum hatoto inda sidrel muntaha
إلى أقصى مكان يمكن وصول إليه في السماء وعاد بعد ذلك في نفس البلد أو لورنا ما بو ندر مم جمار ما لورني تو سبيرا ده خبر ما ورتي ده آره ورتي كم ɓuray sinko en ka pat woɓɓe maɓɓe kam ma woɓɓe ka hay ini woɓɓe feere bo soyoy kamɓe nayi ɗo kam hollata o ngam yo kamɓe ɓeɗo yaha ha mouhammad ɓuray sinko en ɗo nda ko mouhammad ɗo wiya ɓe to nda ko yahude en bo yahude en wiya ɓe o ko mouhammad ɗo wiya ɓe pewe to ɓe yaha ɓe ha jottira ɓe yahudinko en jogɓe defte goo yahudinko wiya ɓe o wala mouhammad wala miracle o waɗi isa ɗo mari miracle ni yakub ɗo mari miracle ni ko o mari to ɓeɗo no reni bannima ɗon ha mouhammad holla ɓe miracle mako ngam yakima ɗo sen fama yahude isa nde waɗi no miracle mako ɗo to goɗɗo feere wima ha village feere ha kombi mawɗo goɗɗo feere ummini mayɗo a wala no a haɓɓakana a wala no a tabitina ko waɗi mayɗo gonga to amma yaki annabijo mouhammad ɗo yo yimɓeji ɗo wiyamo yo yahude e mayɗo yo jotta kam yakima ɗo ɓe société avancé seɗɗa yahude mi wiyamo to a gonga ɗo wari yeeɗunu goɗɗo feere yeeɗunu goɗɗo feere ele bana no yahudaji bana no isa yeeɗini ko o fotayi o ngam hata toon kam yo ɓe pat ɓe yo dari laara ko waɗata bana jotta hande jamanuru jotta ɗo donc yo to goɗɗo man wari to goɗɗo wari wimen yo o yeeɗini goɗɗo ɗo en laaran yo en foti en tabitina ɗum en laara ɗum gonga na ko malla na gonga to goɗɗo wari wimen yo o nulama dow hunde ɗo ni o fotayi o wiya o ñukka nder gaska feere o wiya o heeɓi nulan ɗo en foti en tabitina donc yaake may ɗo yo jotta kam yahude en wiyamo wiya ɓuray sinko wiye mouhammad o yeeɗina mayɗo o hollamin to o wiya o annabijo o fotayi o waɗa ngam yo yimɓe jipaɗɗo dari heɓal ɓe laara o fotayi o ñukka o wiya o waɗi o yeeɗini goɗɗo o ɗo may o fotayi o waɗa wiye amma ko foti o waɗa ɗon hunde onde a fotayi a tabitina nde mouhammad reni banni ɓe wimo yo oɗo andi yo ko yakubu waɗi mouhammad reni banni o wiɓe o waɗɗinama dow puccu wiyetego barque wiyete bana riggango o yarama ha wonde ɗo masjid al aqsa o lori fan o yarama ha nokkure fuu ila aqsa makani yomkil usuri fi o yarama nokkure fuu nde wala hunde fuu meeɗi yaɓugo ha totton ha ɓawo toon kadi o jippinama to o wi banni ɗo o holli ɗo miracle ɗo ɗum miracle on yo ɗum jemma on bo waɗi yimɓe pat ɗo ɗaani ngam ɗum jemma on nde weeti fajjiri on o jippini hayare mayɗo nda ɗum ha surawol mayɗo ɗo on ɓe wiyata suratul isra ɗo ala ismul hadas والذي فتح بقوله سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير ɗoro may ɗo ha min holla ɓe yo o wi sembe wodani on ɓamtuɗo neɗɗo muɗum no maccuɗo muɗum yo bi abdi laylan bo ɓe jemmare na mi yimo ɗo kam miracle mako may ɗo don tata yimɓe jiyiya ngam o fotayi o waɗa o yeeɗina bana no annabi isa ɓe waɗi no wino kayum yeeɗini goɗɗo ɗo o fotayi o waɗa banni jotta kam e bo o fotayi bo o wiya o kanko o ɓamtimira o waɗi ɗum nder ñalomare o reni seeɗa yimɓeji pat ɗaani kanjum subhanalladhi asra bi abdi laylan nder jemma donc yimɓeji pat ɗo ɗaani jotta kam ɓe weeti on be kubaru ila almasjid alharam alladhi barakna hawla ila almasjid al aqsa donc min almasjid alharam ɗo jemma on ɓe hoosimo ha nder masjid alharam ɓe yaarimo ha masjid al aqsa linuriyahu min ayatina wa innahu huwa samir ɗo ɗo may ɗo yo to a laarima ayaji may to a fisti ɗo a tawa yo ɗum pat probléme joni probléme koɗo sala nder société maɓɓe on ha nder leñol maɓɓe on o yiɗi o probléme o yiɗi o résoudre donc yimɓeji ɗo habde on o wanginana ɓe yo miracle linuriyahu heɓa min holla ɓe min ayatina donc ɗo ɗo may on hujjaje mi wiyata mon yo linuriyahu min ayatina ɗo heɓa o holla yimɓe wiyoɓe yo yahudi kon wiyoɓe yo wala miracle feere o waɗi innahu huwa samiul basir donc to on linciti aya to en acci janngugo ayaji maɓɓe ɗo e banni tan en ɗo hunja ɗo to en hoosi ayaji men en ɗo jannga ɗe en ɗo laara en waata ɗe en imagine noon ɗume ɗo doggata tun en faama ko ɗo dogga ɗum jokkirli on o jokkiri be maɓɓe e jokkiri ɗum kayna jokkirli ma kadi ɗum jokkirli on ɓuray sinko en talaka en ɓe yiɗi o looti ngaadi muɗum o wi ɓe waddi dina kesa kamɓe ma ɓe ɗo mari probléme to ɓe yehi ha yahuda en wiyamo kala ko o wiyata ɗo fu ɗum copie on o na ɗum annabojo jotta kam to o annabojo le ngam yahuda en kam ɗo wari bo mi wimon yo kamɓe ɓe wari ha nokkuje ɓe acci nokkuje maɓɓe ha masjidil ha israel nokkuje on dayde donc yimɓe yakima yimɓe ɗo wiya israel ɗo ɗum nokkure on wato tilmininde banno yimɓe yiyata makka jotta donc arabe en wonɓe ha makka ɗo ha makka ɓe ha madina may ɗo ɓe yakima ɗo makka may tilminaka yakima ɗo ko nder defteji yahuda en ɗo holla ɓe o ɓeɗo miracle ɗo se ha nokkuje banni o foti waɗe nokkuje banni ɗo seni hatin duniya fuɗɗi donc wato may kamɓe nde ɓe woni nde ɓe woni ha toton ɗo jotta ka ɓeɗo jokkira arabe yahuda en wiɓe yo
e oɗo may ɗo wonay o annabijo foto waɗa miracle ɓe wiɓe yo goɗɗo feere bana Isa kanko ha nder leddi amin o yeɗini geeto goɗɗo feere o yeɗini mayɗo kadi o yeɗini mayɗo Isa goɗɗo feere bo kanko mo ndawa o waɗɗitinama nder duuɗe kanjum waɗi kanko on fondateur de masjid l' aqsa fondateur de temple israélien ko o waɗɗitinama ha yimɓe ɗo o yiiɗi ɓe jawmirawo to kanjum on jotta kam yo nde ɓe wimo nde Quraysh en go wiyama banni kadi a yiyo ɗum kamɓe ɓe tokkuɓe annabijo taka ɓe lortani annabijo kadi wala no foti waɗa fu o foti o yeɗina goɗɗo kam ngam ɓe pat ɓe larata o yeɗina kada so o yeɗina yeeso maɓɓe na ko walla goɗɗo may maaya ɓe mbara goɗɗo banni sur place yeeso maɓɓe wiya mo yeɗinu kadi to a foti yeɗinu o andi o foti o waɗa banni to jotta kam noy waɗata ɗo so o wiyo chaque jemma o wiya o yarama to ton ɗo to wakat ra'ahu nuzlatan ukhra a laarina to aɗa jannga bana ayaji maɓɓe ɗo ma a tawan yo nder rihlatul mihraj ma a tawan yo patɗo yo to o jippini nde waɗugo maako banni go fuu yahude en ka jaɓay kanjum on ayaji feere jippata yo heɓa ɗe holla heɓa ɗe jokkira be yahu ɗum jokkirli on ɓe jokkira nde qur'an wala kat ra'ahu naslatan ukhra naslatan ukhra inda sirratil muntaha indaha jannatul ma'wa is yaksha sidra ma yaksha ma zaga al basaru wa ma taga laqad ra'a min ayati rabbil kubra ɗo may ɗo pat ɗum ayaji on ɗum jokkirli on deba ko ɗo sala ha nder leƴƴi gonɗi hata ton on annabijo ɗo yiiɗi heɓa holla ɓe yo kanko o yettinama ha goɗɗo yettinaka o yettinaka ha nokkure on nde wala goɗɗo fu meɗaka yettinego o yiyoy aljannaji e bo o yiyoy aljannaji o yiyoy an kam kujeji banni ma zagal basir wa ma taga ko guite fu meɗaka yiyego fo yi ɗo may bo nda ɗum ha ɗum nda ɗum nda base muɗum bo ɗum himɓeji on ɗum africaine noon fu waɗi ɗum ha jotta bo ɗon ha mahol ha nder égypte e bo mo meti waddugo ɗum mo nasti ɗum nder dina ibrahimikoji bo ɗum yakuba on waɗi ɗum kanko nde waɗi ɗum o wi o hoyɗi on amma annabijo mouhammad kam nde waɗi ha toton kanko o wiya o hoyɗi sam kanko bo o yiɗi o holla ngam yo ko luttinimo pat ha nder l'islam ko luttinimo be hunde ɗo ko luttinimo heɓa o fota be annabol feere ɗo se o holla miracle je o waɗi ngam annabojo fu se o mara miracle kanjum on yo miracle mako o jippini o wi kanko o ɓamtama o wa'inama puccu wiyetengo barko ko walla ɗum maƴƴere on kanko ɓe jibrilu ɓe yahi ɓawo ton ma jibrilu kama yettayma ha balo yetti ɓawo ton nde ɓe yahoy ha palestine ɓawo ton nde ɓe ummoya ba masjid aksa ɗo go ɓe yaari ɓe jibril kam ɓe sakkin ɗum seeɗa kanko on o yetti o yi ko yitere fu meɗaka yiyego o yetti hata to donc o sali ko Firawna en waɗi o sali ko Yakuba en waɗi ɗo on koɗo dogga ha nder ɗo on kadi ko en famata to jotta kam mi wimon yo kala kujeji may pat yo ɗum copieji on enen on africaine on waɗi kujeji may fuu law himɓeji feere waɗi copie ɗum yo e kujeji waɗi copie ɗum to nda ɗo komi windi mi laari ha nder recherche ji mi tawi ɗo fondation mayɗo kam yahude en waɗi connectidot yahude en bo si on fama yakeji maɓɓe yahude en yaake nde yaake yakuba en ɗo siɗɗa nder mujtama maɓɓe seɗɗa nder leƴƴi maɓɓe on jannguɓe to jannguɓe may ɗum o janngi ɗo kanko oɗo jannga kujeji je ɓe tongino ha nder lesdi égypte daga ɓe meydama nder lesdi nde ɓe tongi may ɗo ɓe tongi kujeji je penkirji on yiya dow mahol ha nder lesdi égypte ɗo nde ɓe tongi ɗo yakuba nde o andi kanko ɗon nder majjuɓe wala mo foti lincita ha to o heeɓi andal ngal o heeɓi ɗo yakuba wari waali hoyɗi wimon yo nda o yarama dow duule bana je Firawna en waɗi go ɓaawo toon kadi yahude en modiɓɓe yahudinko en ɓaawo yakuba may ɗo ɓe ngari ɓe wi aslan ngam kamɓe yahude en fof kamɓe yakuba on baba maɓɓe kamɓe ɓe ɗolina ɓiɓɓe yakuba kamɓe on ɓe jonta ɓe donc jotta ka ɓe lincitira koyɗol maako ɗo on ɓe wiɗi wona fondation nokkure nde babal o hoyɗi ɗo nokkure may nde warti nokkure on nde ɓuri rewitirde hatto yimɓe yahata mofta rewa ɓaawo toon nokkure goo nde mawninama yimɓeji feere jotta ka yimɓeji ɓaawo yakuba ɗo wara wiya kanko oɗo bo min mi annabijo ɓaawo toon goɗɗo feere biyeteɗo dawod wari wi o annabijo o wari aslan jotta ka ɓe ɗon rewa dow babal mere ɗum ɗon no jooɗi bana hondere on ɗum ɗon no ɓamti seɗɗa dow wuuro ɓe yahno ɓe ɓe jooɗa ɓe rewa toton babal mere jotta kam dawud on goɗɗo on mo artuɗo warugo waɗa ɗum bana suudu jotta ka wartino ɗum nokkure mere kanko on arti ɓaawo toon nde suudu ma yibbinama ɓaawo toon souleymane wari yiɓi ɗum ɓaawo toon ha jotta ka yimɓeji feere waɗi probléme ji ha waɗi hata toon ha waɗi ha to toon ɗo ha yettoy
yetto nokkure islama bo teddini juulu nokkure may bana ɓe teddino nokkure rewitirle masjidil aqsa may ɗo islama fu ɗon no tiitade no toon ɓawa toon mouhammad hoosi indépendant warti o wi o titata ko abal masjidil aqsa ɓawa toon ɓawa mouhammad may nde o maynama ɗo ha khilafatul oɗo ɗo nde oɗo ɗo khilafa goɗɗo feere on yakubati sahara khilafa abdoulmalik ibnu marwan kamɓe on gari ɓe gaɗi jihaji maɓɓe ɓe wari ɓe jaftoyi gam yo so on anda ɗo jotta ɗoro may fof walla taw kuji politique israël e nder politique ji habre israël be palestine ɗo habre israël be palestine ɗo ɗo holla ɗo nokkure ɗo nokkure yahude noon ko ɓuran fo ɗo itarafne ɗum nokkure yahude to mo awi abdoulmalik ibnu marwan ɗo khilafa maɓɓe ha to ɓawo annabijo kamɓe on gari ɓe jafti pala israël go ɓe jafti temple go ɓe jafti ɗum ɓe converti ɗum ɓe sanji temple go ɓe wartiri ɗum yo ɗum sénégogue ɗum nokkure rewitirle yahude en jotta ka nde sanjama nde waylitama o nde wartirama julurde kanjum ɓe inditile julurde to jotta kam yaake moawiya may ɗo on kanjum ɓe waɗi nde ɓubba ɓe ɗo wiyata ɗo ɓubbatu sahara hayre nde oɗo ɗo tiggino waɗanno hoore mum ɗo hayre nde no inde mako ɗo yakubu waɗino bana piiloɗo goo hayre may ɗo on ɓe ɓamti ɓe jonta ɗo ɓubbatu sahara hayre may ɓe waɗi yo dhum je masjidil aqsa ɗo yaake mude ɗo ma on julɓe jafti kadi ɓe fartoyi kala dinaji wonno toton gam nane ɗo dinaji may tati fuu ɗum ha nokkure ɗo ɓe woni ɓe waɗanno hijju maɓɓe dina masihinko ɗum ɓe ɗum ɗo hijja ha palestine ɓe israël o kamɓe may fuu no habreji maɓɓe ɗo ɓawo toon nde ɓe haɓi nde julɓe jaali ɓe on ɓe doggi ɓe hoti a rome nane no ɗo ha ɗum ha bal koyɗol oɗo hoyɗino goo ha bal koyɗol yacoub hoyɗino go masjidil aqsa ɗo totton may ɗo oɗo yo masihinko en fuu hijjata gam kamɓe fuu ɓe coppi yahude en bo ha ɗo ni may on hijjata to julɓe bo ɗo ni may ɗon hijja amma nde julɓe jaaloyi ɓawo futuhat islamia ɗo maɓɓitorki islamia julɓe jaaloyi e masihinko en be yahude en fuu ɗo ɓe fartoyi yahude en may ɗo nasti europe be masihinko en may bo masihinko en bo rome en ɗo golibatir rum jo nanta ko rome en go kamɓe bo ɓe lortoy kadi hatto toon ɓe sanji kadi ɓe warti jotta ha nder italie walla leddi feere nder italie kayru noon woni yo babal julɓe ma ayi jotta kam dinaji may fuɗi hoosi indépendant yahude en ɓe hoosi ɓe wujji ha nder kujeji palestine nder kujeji africaine en ha nder pharaona ɓe hoosi ɓe warti ɓe sanji ɓe wayi ɓe hoosi indépendant ha dow dinaji pharaona en arabe en ɓe wujji dinaji yahude en ɓawa toon annabijo waɗi sanji qibla hoosi indépendant ha dow dinaji yahude en e ɓawa toon jotta kam ɓawa ɓe titanno hande ɓe acci titugo qibla maɓɓe egginama daga masjidil aqsa ɓe hoori ɗum ha kaaba to ɓe sanjano ɗum ɗo ma ha hijjugono dano ɓe julɓe hande hijjanno ha julurde masjidil aqsa ha nder israel to chrétien en boyo kamɓe maɓɓe je ɓe haɓanno ɓe julɓe on ɓe perdi palestine be israel ɓe perdi ɗum ɓe fotai ɓe jala julɓe on ɓe doggi ɓe woti ha rome kanjum on jotta rome warti capital donc ɓe pat maɓɓe ha toton ɗo donc nda ɗum kadi ibrahim ɓe wi to nokkure may bo ko waɗi on yimɓeji may pat ɓe hijjana to kayre ma on nokkure asasi dinaji may tati fuu ha toton on yo dinaji may tati fuu toton ɗum nokkure may nde wonno kayre on base maɓɓe ɗo yo to gam yahude en on waɗi nde on yakuba ɗum babu maɓɓe to ɓawa toon yahude en mbiyo nokkure nde o hoyɗi to toon mbi hayre nde o hoyɗi ɗo kayre may ɗum ɓe teddinama ɓe ɗo rewa kaye may ɗo kanjum mi wiyatno yande ɓe pat ɗum dinaji ɓe ɗo rewa kaye ɓe rewti kaye may julɓe bo waɗi ɓamti hayre may waɗi nde kayre on ɓubbatu sahara to ɓe wiyo yahude en bo wiyo hato toon ibrahima hirsi ɓinguel muɗum jinno ha hirsa ɓinguel muɗum hato toon yo isa mbarama hato toon duniya fu fuɗɗi hato toon bo duniya fu timmata ɗo gotel ɗiɗaɓum bo yo yiɗi mi wolwa dow hami hollama kujeji may pat yo ɗum kujeji animisme ko wonno kujeji on ɗum kujeji on ɓuuri salteji on ɗiɗaɓum bo haala iyam ha nder kiitaji may ɗo ha nder kiitaji ma jotta nde wolwa nde wiya wato toon ibrahima yiɗino hirsugo ɓinguel muɗum ɗo may ma ɗum kujeji yahuda en kujeji firawna en on ɓe wujji to nde ibrahima yiɗi hirsugo ɓinguel muɗum julɓe ma wiya ismail ha ɓe masihinko mbo wiya ishaq ɗo to iyam jotta hato toon hunde feere woodi phénomène feere ɗon ha nder julɓe be dinaji masihinkoji be dinaji yahuda en haala iyam to hatoy iyam noy iyam ɗo noy kujeji iyam noy samɗiɗingo iyam ɗo noy hunde ma fuɗɗiri walla hokkugo sadaka hirsugo hunde ɓe waɗa sadaka ɗo noon fuɗɗiri ɗo no fuɗɗiri ɗo yaake yahuda en ɗon no ha nder égypte no ɗo ɓe wino pharaon yiɗno ha meeda ɓe ɗo ɓe wino woodi jawmirawo umrino yo jippina no masibo feere o kala masibo may ɗo yo kala
ngam mbaran yo ñaw feere saltingu feere ni na mbaranno égyptien en e ɓaleen wonɓe nder égyptien fuu ita kam ha hisna yahudinkoe no ɓe waɗi ha hisna ɓe ɗo ɓe wiɓe o ɓe hirsa mbala ɓe vicca iyam ha dammugal maɓɓe donc bana wigo ɓe vicca iyam ha dammugal maɓɓe dammuɗe maɓɓe kamɓe yahuda en woni no wonɓe nder égypte fuu ɓe vicca iyam ha dammuɗe maɓɓe to masibu ngu jawmirawo jippinan ɗo to ngu wari ɗo heɓa ngu heɓatako yo ngu nasatako yo ci'e ɗi iyam woni toton ɗo on fuɗɗuki ha ɗo on fuɗɗiti barka iyam yeeso may ɗo ibrahima ɓe wima yo ibrahima kanko ɓe wino aw hirsa ɓinguel mako on ɓawa toon jawmirawo hokkimo mbaala ɓawa toon ma jawmirawo bo ɗon no prépara mbaala muɗum mbaala gonga to ɗo kam ɗo mbaala nga o hirsi go julɓe yehi hoosiyata toon kanjum ma warti tulde layhaji julɓe yehi hoosiyata toon to jotta nda en tawa julɓe hirsan kala hirsugo iyam ɗo iyam mbaala rufugo iyam go ɓaɓe rufa julɓe hoosi ɗum ha nder ibrahima to ɓe hoosi hirsugo mbaala nda jotta ɗo hirsugo mbaala ɓe hoosi ɓe wi kamɓe ɓe tokkitina ɗum ibrahima non seulement ça ɓeɗo hoosa bo yo irin bana hirsugo je moussa en waddino yo goɗɗo vicca iyam ha dammugal muɗum e waɗa baraka ɗo jotta a tawa ko ha nder lesɗe arabe men to ɓe hirsi ɗo goɗɗo waɗa jungo mum ha dow iyam banni takka ha mahol jotta ha nder lesɗe arabe men a tawa to ɓe hirsi ɗo iyam ha jotta fuɗam ɗo vicce ɗo may fu ɗum nder égypte on ɓe hoosino ɗum jotta ɓe hirsa ɗo to a hirsi a hoosa iyam may ɗo ko ɗo yimɓe jigiya voudou ɓuuri wala voudou fu na ɓurata huɗe ɗo ananta maçonnerie ku ɗo donc to goɗɗo hirsi ɗo a hoosa iyam a takka dammugal ma ɗo fuɗɗino daga moussa on waddi ɗum to da jotta arabe ɗo waɗa ɗum arabe maɓɓe hoosi yo kuje je faraona ɓe wino jawmirawo wino faraona hirsa ngam mouhammad copie ɗum o hoosi je ɓe wino ismaila ɓe wino ha ɓe hirsa ismaila ɓawa toon ɓe jawmirawo hokki ɓe mbaala kanjum warti ha hande baali ɗo mbare ɗo baali kana warti victime to ɗo ka ko larani iyam donc iyam kam fuɗɗiri ibrahima on yiɗi rufi iyam ɓawa toon moussa bo ha nder égypte ɓe wi jam masibo tan mi jibingo mbara kala ɓaleeno égyptien en fuu amma accan sabullah nder leñol gongol leñol yahuda en to kanjum ɓe soflotiri yahuda en parani wonɓe nder égypte fuu sofdi wiya o kala komojo fuu onon to yiɗa jawmirawo mbara jawmirawo wimi yeccamon yo on rufa iyam to on hirsa mbala o hoosa iyam o rufa dammugal muɗum to masibo waɗi jippugo jippata moɗon to no laari o kam to hato ɗo kam donc iyam ha julɓe ma je hirsugo mbala je ibrahima iyam ha je ibrahima je ɓeɗo nen bo ha jotta fuu e ɓeɗo ɗo a tawan yo bana nende maɓɓe ɗo ɓe hirsa gertugal yahuda ɗo hirsa gertugal banni rufa iyam may waɗani ni ɗo arabe ma hirsa baali yahuda bo hirsa gertugal may ɗo je iyam may ɗo to julɓe ha ɓe masihunko en bo ko sukuje may ɗo kanjum ananta le sang de jésus kamɓe ɓe wi mbaala maɓɓe je hirsanama ngam yo jawmirawo wiyo o hisni to ɓe hirsino to hande to ibrahima hirsino ismaila nono dano hande dano jotta enen ɗo enen ɓiɓɓe enen tokkuɓe dina islama ɗo dano ko mojo fu yo baba mum gorko dañama ha nder gorko ɓe ɓinguel gorko ɗo dano baba maɗa an to a dañi ɓinguel ɗo ɓinguel maɗo ngal dagnama hirsa donc sa amon hande jotta yiri minɓe bana min ɗo ɗo en tokkitano ɗum bo sa a meɗen ɗo ko waɗi hande kujeji maɓɓe maçonnerie kumay ɗo ko waɗi jotta hande yo yimɓe ɗuɗɗum mbaraka ɗo yo ngam yo en sa'a yo ibrahima hirsay ismaila to ibrahima hirsuno ismaila noni dano hande yo irin yimɓe bana min ɗo ka fu andi baba ɓe hirsino ɗum non to hakkilema baba may mana kanko ɓe mana o hirseteno d'abord yimɓe bana min no ma dañatano ko ngam yo kala ɗo ka a ƴeɓano mojo dañeteno kadi ko walla mojo a suftata hirsa kadi donc to ibrahima hirsuno ismaila noni dano jotta kam julɓe bo hirsa ha to a larta maçonnerie ko ha to a larta sorcier ko kam e ala rufu koye iyam donc to ɓe hirto ibrahima hirsuno labbi makko ɗo hirsino ɗo dano enen pat ɓe hirsano dano ɗum masibo wa on yimɓe bo waɗan wala mo waɗata bo ngam dina ɗo hunde may ɓuuri en sembe ɗo en waɗan ko ɓe wimen ko ɓe waɗi fu en gaɗan donc nde o hirsay go nde jawmirawo hokkimo mbaala ɗo kanjum waɗi hande yo ɗum hande kam baali on warti victime ɗe na ɗum yimɓe on donc e waɗi sa enen ɗo e misatake baali on ɗo mbare ɗo tokki kujeji franc maçonnerie ko maɓɓe ɗo ɗum baali on waɗi ɗo dano ɗum min ɓe ma on ɗo hirsano ɓe rufa iyam donc julɓe ma hirsa mbaala en waɗi sa enen kam goɗɗo hirsaka ɓe wiyo ha nder issaji maɓɓe ma ɓe wiyo jawmirawo hisni meɗen ɗo hisni meɗen hirsugo ismaila ngam to hirsuno ismaila enen fof en hirsano ɗo amma yo hirsi yo ɓe mbaro yo jésus isa ɗo ɓe mbari ɗum ɗo kanjum on a larata ha nder
nder saare mission ji ɗo ha nder saareji dewitirleji nasara en ɓe ɗum mari yo hunde feere ɓe wiya sang de jésus ɓe wiyo hirsugo isa nde o hirsama ɗo iyam maako ɗo heɓa ɗaloɗe kanjam ma on ɓuri barkiɗineeko donc iyam enen ha julɓe en wiya iyam mbaali on en wiyata barka meɗen hatta toon en rufugo barka ɓe rufa barka ɗo ɓe wiyo kamɓe yo jawmirawo masinko en ɗo wiya ko yahuda en ɗo wiya o jawmirawo o sabbitini hirsugo goɗɗo heɓa o rufa iyam muɗum ɗo so o hirsi ɓinguel maako walla annabojo maako isa donc iyam isa mayɗa o kanjam mayɗe woni nasara en bo hande o waɗirta jalakuji maɓɓe kanjum woni nasara en hande to a nasti ha nder ɓe ɗo mari kuje feere ɓe wiyama o ɗum ɗo the blood of jesus donc sang de jésus ha nder hunde feere ɗon woɗere bani a tawata o prêtre wosata waɗa ni yimɓeji feere yarani na ɗum ɓe ɗo nanditina on sang de jésus may to ha nder kujeji kanisa ɗo a tawa kujeji on wato ɓaleji kujeji on ñittuɗi ɓe nalan voudou ase kamɓe voudou ko ɓe waɗata ɗo wala ko ɓuri voudou ko may fo wala ko ɓuri ɗum fuu salte donc ɗo ka ko larani haala iyam donc ha mi lora tan mi fuɗɗita mi holla mon yo kujeji je no wiyata ɗo siriji dinaji ibrahimankoji ko walla yo relation dinaji ibrahimankoji ɓe iyam julɓe ma yo tammino julɓe fuu tammino hirsugo ɓiɓɓe muɗum amma yo hirsuki heɓuki mbaala sowi julɓe nde mbaala hirsama ɗo watti julɓe hirsatako to ha to may on julɓe ha ibrahima on ɓe wosi hirsugo mbaala may maçonnerie ko maɓɓe may to masi yahuda en ma kamɓe yo ɓe wino yo yande feere on woodi masibojo feere nde ɓe ɗon ha nder laddi égypte on jammirawo sofdi leñol israélinkol fuu yo mi jemmare ɗo hande jemmare ɗo min jippinan masibo feere manga to kala mo yiɗi tata masibo on onon yahuda en to yiɗi tata masibo mo mema mon ɗo on itta on hirsa baali on rufa dammuɗe muɗum to ha jotta yahuda en ɗo waɗa ɓe hirsa gertoɗe ɓe ɗo gaɗa kujeji may banni ɓe ɗo mari iyamji may to masihinko en boyo kamɓe o hattuɓe o heeɓi iya maɓɓe ɗo yo mbarugo jésus ɓe waɗi mo ha dow hunde ɗo ɓe mbarimo ɗo to iyam mako ma on ha hande to a nasti nder saare dewitirle nder julurɗe masihinko en ɓe ɗum mari hunde feere a tawa ɗum hunde feere boɗere ha totton ɓe wiyama ɗum iyam annabi isa kanjama ɓe ɗo yara ɗo kam ko larani yo ɗo ma hollata yo animisme ko ɗum pat ɗum kujeji animisme kon ɓe watta ɗo kam haala ko larani iyam e toyi ka'e bo rewugo maɓɓe ka'e bo ami holla mon rewugo ka'e ɗo kam ami holli mon rewugo iyam kam e to rewugo maɓɓe ka'e bo hatu fuɗɗoy hayre kam ha fuɗɗoy ɗo ɓe wimon yo mi holli mon yo hayre je ɓubbati sahara je annabi yakub wallini hoore mum hatu ton waɗi koyɗol ɗo hayre may ɗo nde warti nde tilminama ha ɓuri sembe kayre ma on warti ha kayre may ɗo on nde warti centre je walla dewitirleji yimɓeji fof kayre ma on julɓe waɗi woɗɗini ɗum waɗi ɗum yo ha nde warti nde fondation masjidil aqsa e hayre wonde feere bo yo ɗon ha nder hunde ɗo may ɗo ɓe wima hatto may ha nder nokkure may ɗo ɓe wima hatto toon annabi adama fu tagama gam ha bal may ɗo ɓe wiyatama annabi adama fu tagama donc ɗo ka ko larani ka e ɗo kam ha nder dinaji yahuda en donc hayre feere ɗon ha nder toon hayre nda ɗo kujeji je moussa en ha nder leddi égypte ɓe ɗon no vicca iyam ɓe hirsa no larana hirsa mbaala waɗa ɗum ha nder ha dammuɗe maɓɓe tata masiboji ji jammirawo jippina to maɓɓe donc hayre kam kuje dewitirko ɗo ka rewitirko maɓɓe iyamji nder iyam min wolwi ala iyam haala ka e mi wimon yo e hayre arandere kam en wolwi hayre nde oɗo waalino rewi waɗi koyɗol muɗum yakub ɓawa toon hayre ɗiɗaɓre bo je mi wino mon yo hayre ɓe wino mon dow maare on fuu ha nder masjidil aqsa nder temple may ɗo dow maare on annabi adama tagama law hayre may ɗo nde warti jotta ka hayre may ɗo ngam maare may ɗo ngam o walugo ɓubbatu sahara ɗo ngam maare may waɗi yo julɓe ɗo tiita fombina maɓɓe ɓe titanno ha nokkure ha nder israil may ɗo to hayre ɗiɗaɓre bo woodi hayre feere bo yo mouhammad bo waɗi ayi mouhammad kam kala ko yahuda en waɗi fuu oɗo waɗa to hayre feere bo ɗon no yo hayre may ɗo nde ɗon ha bal kaaba woni ɗo hayre ɓalere ɗum labbina mi winomo ɗum labbi on je yimɓeji derken gonɓe ha nder israil ha nder pays ji arabe ha wakkere makka ɗo ɓe ɗon no rewa labbiji feere donc nder lawru feere ɓe rewano woodi hayre feere hayre may ɓalere to hayre may ɗo kanjum ɓe wiyata nder hajarel aswad walla hayre ɓalere woni ha kaaba ɗo je yimɓeji yahata ɗo musina ɗo waɗa hebba ɗum ɗo a hebba hayre ɓalere ɗo hayre may ɗo bo yo
kayre bo ɓe wiyama nder islam nder tarihaji islam ɗo wiyama yo hayre mayɗo yo ha yaake nde wardi be annabi adama ɓe wi yaake nde jippino be annabi adama hayre may nde ɗon no laaɓi tal to amma hayre mayɗo yo ngam junɓe ngam himɓeji hakkeji himɓeji yo himɓeji wara hebbata nde ni ɗo komojo fu warda ɓe hakke mum hebba ɗo donc hakkeji yimɓe on waylti hayre may warti nde ɓalere donc ɗo kam nder takaliji amma julɓe jotta ɓe yiɗa ɓe yiɓe ɗon histoire hayre may ɗo to a ƴami goɗɗo jotta ɗume waɗi hayre may nde warti nde waylti ɗumore hayre ɓalere je julɓe hebbata ha makka ɗo ko waɗi nde ɓalere ɓe yettatama ɗume waɗi to laɓɗum haala may kam ɓe wima hayre kamɓe ko julɓe ɗo aaƴa ɗo ɓe wiyama hayre may ɗo nde wardi de annabi adama kayre daga fuɗɗuki duniya nde wari daga aljanna to kayre may ɗo bo nde wala nde ɗon no yaake nde wari no ɓe annabi adama daga aljanna go nde ɗon no laaɓi tal amma jotta kam yo himɓeji hakkeji himɓeji warta o ho mema nde hebba nde ɗo kala nde a memi nde fu nde ɗo bana sifon to a wati ɗum na ɗo ha nder ndiyam ɗo na ɗo yara ndiyam na kala nde a memi nde ko a hebbi nde fu yo hayre ma nde ɗo hoosa hakkeji ɗi woni ha nder ɓandu maɗa to kanjum on wayliti hayre may warti nde yo ɓalere ɗo kam ko larani kaya jotta kam mi holli mon yo ko hollata dinaji yahuda en fu be dinaji ɓeɗo may fu ɗum animisme ko mi holli mon da noy relation maɓɓe be iyam ɓawo to mi holli mon noy on relation maɓɓe non leñol non ɓe relation maɓɓe be hayre mi wimon yo hayre nda kaya ɗon ɗiɗi hayre je yakuba be hayre feere nde israel kon wiyata o ha bal masjidul aqsa ɗo nde israel ko wiyata o hata toon duniya fuɗɗama hata toon annabi adama dañama law julɓe bo ɗo wiya ɗo mari hayre maɓɓe bo ɓe wiyama hayre maɓɓe jonta hayre ɓalere wonde ha kaaba kayre may ɗo woni julɓe yahata ɗo hebba yimɓe feere mayama to ɗo hebba to toon ɗo to a laari kujeji may ɗo wato a hultira sam ɗum kujeji on wato salteji on wala vudu fu ɓurata kujeji banniɗo fu yimɓe yaha ɗo mbartortira hebba de to ha nder wi'aji julɓe ɓeɗo wiya yo hayre may ko waɗi nde wayliti nde warti ɓalere ɗo kayre man nde ɗon no laaɓi tal nga hayre man nde ɗon no wara daga aljanna nde ɗon lamde tal nde jippidi be annabi adama amma jotta kam hakkeji yimɓeji memoɓe jiɗi nde kanjum wayliti nde warti nde yo hayre ɓalere ɗo donc banni ɗo kam ko larani haala hayre nda koye fuɗɗita fayin nda ɗo on vidéo modi bojo ɗo o holli mon nda noyon kujeji fuɗɗiri jotta ka nder vidéo man mi holli mon noyon kujeji fuɗɗiri mi holli mon ha toye ɓe heɓiti arrahmanu alal arshi stawa nda ɗum nda arrahmanu may haɗo ni mi holli mon ha nder photoyel ɗo ni kujeji ni wagari wangiyata toon kujeji yo ha nder kujeji yo jangata nder deftere ko waɗi on jotta yo yimɓeji yiɗi ha sanja yo wiyama o ɓe jaɓata arrahmanu alal arshi stawa ɗo ngam heɓa ɓe nandita ɓeɗo dayita ɗum ngam to ɓeɗo nandita be kujeji firawna en on jotta yimɓe jiɗo yiɗi ha dayita ɗum to ɓe lori fayel mi holli mon yo nder photowol goo noyon ɓe heɓiri noyon ɓe photo ɗo inspiri oɗo yakuba waɗi noyinde mako ɗo waɗi wurtini créi hunde ɗo nokkure wiyetede julɓe wiyete masjidil aqsa mi holli mon ɗoy photowol ɗo photowol ɗo ngol inspiré qibla julɓe ngam yo nde hoyɗi hunde banni o waɗiti hado duule banni go nokkure ma nde warti nde tilmini ha ɓuuri sembe mi holli mon yo noy on mouhammad hosiri indépendant ga no kujeji banniɗo ngam islam pat ɗo yiɗi ha dayita kujeji banni ɓa wona indépendant mi holli mon noon photowol ɗo bo ngol inspiri fayinta bo yo ngol inspiri isra wa mirage je mbiyata subhanalladhi asra bi abdi laylan ɗo isra wal mirage o fuu ha photowol ɗon ɓe hosi ha ɗoɗɗo man mi wimon yo julɓe ma ɗo wiya oɗo ma wiya ɓe ɓamti ɗum nini asamaji jeenayi ɓawa toon mouhammad bo kanko bo jippini je mako ɓe ɓamtimo ha yitere fu meeɗaka yiyeego mi holli mon yo noy on ha nder tagaliji maɓɓe may nde ha nder kujeji salteji may no on relation maɓɓe be iyam ha to noy iyam fuɗɗiri noon relation ji ko waɗi yimɓeji layhata mi holli mon noon relation maɓɓe be kaye rewugo kaye to mi tammini kadi hande ka koye mi yiɗi wolugo kam juuti wani amma fu hande ka timmi